نعم. سورة الإسراء. نعم. سموارن دي كونون دي بيته. نعم. مكية كما كان في وإن كادوا لا يفتنونك سوانا دون. نعم. de simo de on aya kan wana don jippi simoore de non ko temedere نعم. e aya sappo wala temedere aya sappo go نعم. bismillah in ballu narima inda allah نعم. الرحمن فإن الله الرحيم فإن الله نعم. سبحان الذي بسم الله نعم. سبحان سنا دودني الذين on asara doyrud نعم. في عبده مچudum نعم. machudo onon ko nelaad allah sallallahu alaihi wasallam نعم. sena dewodani doyrudo do machudo laylan jamma نعم. إلى المسجد من المسجد الحرام. نعم. مراد سود الله هرمانتيرو هنا مكة. نعم. دون إتمو كم كنلاد الله. أيوه. دون الله إتنلاد الله صلى الله عليه وسلم. نعم. ومكة. نعم. فاهمين. نعم. أمولي. نعم. بيام أمولي الجمعة. نعم. ونبي بمسود غرغر مكوي أمو هاني. نعم. حقيقة حقوق الله بكو. نعم. ولي نو هنكو سود غرغر مكوي أمو هاني. نعم. malaikaji ɗi ndondi mo toon gittimo toon gaddimo ɗo jumaɗo نعم. ɓe ceeki ɗon becce ɗe نعم. on saaha ɓe gaddanimo mburagu ngu نعم. aywa on saaha o fokkiti نعم. falam yahsul isra'u noon illa min al masjidi نعم. doyragol ngol itta ko ɗo jumaɗo wona to suudu gorgolaɗo ɗo نعم. suudu gorgolaɗo o ko malaikaji ɗi tawimo toon نعم. ittimo toon ndoodimo nayimo to suudu juma to أيوه. to jumaɗo ɓe mbaɗimo opére نعم. nde ɓe gayni opére o ɓe gaddanimo mburagu ngu o waɗɗi نعم. o ummi ɗon noon o yehi نعم. o wi noon on saha juma kaaba ka نعم. juma makka ka نعم. fodde ɗo wangete ɗo tan noon wano نعم. caggal ɗum laamɓe jaccini juma ka wa awwalu man wasa'a fihi نعم. adi yaccinde juma makka fof ko Umar ibn Khattab radiyallahu anhu نعم. o soodi galleji taariɗi ɗon ɗi fof نعم. o nattine juma he نعم. kamɓe fof noon ɓeyda ha aɗa foti joni أيوه. ɗum woni noon نعم. ko ittiɓiɗo min al masjid al harami ila al masjid al aqsa نعم. fewde juma ɓurka woɗɗude jumaji نعم. ɗon mbima min fewde juma نعم. ka ganduɗa ko ɓurka woɗɗude نعم. e jumaji woni نعم. baytul muqaddas نعم. o kaɗo juma woni arwande نعم. mahayde e leydi caggal kaaba نعم. caggal nde kaaba maha نعم. kanka rewi hen أيوه. banahu adamu نعم. baba adama mahi juma ka ba'da an banal kaabata bi 40 sanatan نعم. caggal nde baba adama maati kaaba نعم. duuɓi capanɗe nayyi matoyi baytul muqaddas أيوه. wal hikmatu fil isra'i bihi non نعم. ko woni hikma royrede mo ittede mo ɗo jumaɗo o faane baytul muqaddas نعم. liyadhara sharafahu نعم. ha feeña teddugal makko ala jami'il anbiya'i wal mursalina نعم. e dendagal annabaɓe e nelaɓe fof نعم. de annahu salla bihim imaman نعم. nde wonno o julniɓe kamɓe pop نعم. ko woni almami mabɓe fi makanihim نعم. wa sha'anu alladhi yataqaddamu ala al insani fi baytihi نعم. yakunu huwa sultan wana نعم. dalilu نعم. neɗɗo ardade ma e galle ma نعم. fetti ko alam أيوه. neɗɗo ara e galle ma ardoma نعم. ko alam نعم. kamɓe masalan annabaɓe nelanoɓe gila ba adama ha ñande yawmal qiyama ha ñande nelaɗo Allah nelade نعم. kamɓe fof o julniɓe ɗon نعم. ɗon ɗo ɓe goni ɗo ɗo baytul muqaddas نعم. woni wa taqaddamta lis salati fa sallaw kulluhum muqtadi wa anta al imam نعم. li annahu sultanu lahu taqaddumu نعم. le wonno li anna sultana نعم. lahu taqaddumu fi ghayri ala ghayrihi mutlaqa wala en jangguino shari أيوه. lamɓe kay gallim e ko wona gallim fof ardoton نعم. woni yasala ala ummati al mahsharu haythu wudi'a qadamahu fi نعم. beele yawmal qiyamati enen ne wono leñol makko ngol نعم. eywa masala andi ko toon yawmal qiyamati ɗon yimɓe daroto ɗo baytul muqaddas ɗo نعم. wona ko ɗon wonata darga ɗon darga daroto نعم. so darga ari ko ɗon yimɓe daroto ɗon kasbete نعم. beele ene wono leñol makko ngol sabu نعم. koyɗe makko ɗo yaɓɓude ɗon نعم. fa innal khalqa yuhsharuna hunaka dendagal tagorde fof ɗo rendinte yawmal qiyamati نعم. ene ñaawe أيوه. نعم. ɗum woni noon Allah royni mo نعم.
من المسجد الحرام أمراد سود كعبة إلى المسجد فيود جماع الأقصى كان غنداكم غدك الذين كان باركنا حوله كان غندودا من بدي بركة سراج مودum fof kala juma kay jumaaji ɗi fof kay ene mbaɗi barkeji Allah wi min mbaɗenni ko li nuriyahu mbele min kollamo kanko rasulu sallallahu alayhi wa sallam min ayatina hunde e kawnide amin min kollamo kanko nelaɗo Allah ɗum tan addan min nawde mo to من آياتنا للتبعيد أي لنريه بعد آياتنا بل من كل ما هون أكاوني الأمن وإنما أتى بها أتي بها أدرى من آياتنا وتعظيما لآيات الله سبو آيات الله من أو سايي وبي من أو أدنى وبيدو وتعظيما لآيات الله أي أن محمدا وإن رأى ما رأى من الآيات العظيمة والعجائب الفخيمة فهو بعد بالنسبة لآيات الله ونلعب الله يكفو مولود هاونا دي يود مولود بوتيد فو تو بانغ الله فوق سيدا مين كو سيدا حتى الله مانغو الله فسيدا لنريه من آياتنا won wiɓe noon andi Ibrahima Allah wi ko kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard Allah wi an ɗon min dey deke firti ko Ibrahima yii ko ɓuri mawnude e ko nelaɗo Allah yii ko fa zahirun hada ko feeñi ɗum ɗo no feeñiri ni annama ra'ahu Ibrahima akthar mimma ra'a Muhammad so tawi en pirdi aya o no ardini ndeke wadde nden ko Ibrahima yii ko ɓuri hewde e ko nelaɗo Allah yii ko wo huwa khilafu noon khilafu ijma yimɓe noon kawrani ɗum e hewɓe kawrani mbimi yimɓe ɓe won wiɓe ko Ibrahima nde wonno Allah wi ko nuri malakuta samawati nuri Ibrahima malakuta ɗum way kono ala ko suuɗi hen hay hunde fof o yiiko Allah noon wi nelaɗo Allah li nuriyahu min ayatina ndeke nelaɗo Allah ko hen hunde yi wona fof eyyi Ibrahima wadde yi fof taɗo wi ko gadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi o wiyani hunde wi ko malakuta ko suuɗe asaman e ko suuɗe nde fof min kolli Ibrahima nelaɗo noon wi ko li nuriyahu min ayatina ndeke won hen mbi wadde tawde ko noon ndeke ko Ibrahima yi ko nelaɗo Allah yi ko seeɗa kono ko khilafu noon khilaful ijma yimɓe kawrani ɗum أجيب بأن ملكوت السماوات والأرض بعض الآيات العظيمة أيوة سوي سوي أمانون ويسأل جابو بياها أو يكون ملكوت السماوات والأرض فما كو هون جد الله مقول بموند كو هير هون التي رأى محمد جد مولد محمد يده كو huunde tan heen huntan Ibrahima yi fa Ibrahima ra'a ba'dul ba'd yoga ko nelaɗo Allah yi ko heen yoga kadi Ibrahima yi no famirta Ibrahima nelaɗo Allah ko yoga e nder yoga mo nelaɗo Allah yi o Ibrahima yi hen kadi yoga faami walla faamani ɗum woni li nuriyahu min ayatin innahu kanko Allah tabaraka wa ta'ala so en mbaɗi noon as-sami'u kanko woni nanowo al-basiru kanko woni jiwowo won wiɓe innahu kanko nelaɗo Allah huwa as-sami'u kanko woni nanowo al-basiru jiwowo kono ko selli ko woni ko mashhur damiro rutti koye Allah innahu Allah huwa as-sami'u wal huwa as-sami'u al-basir ɗum ɓurata feew tan porta kandi o yaari noon haw yettoyi toon asaman jeeɗi ɗiɗi o tan no famirta caggal ɗum noon o arti o wi ndewa arti nde jooɗe nde ndewa arti nde o wi kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima Moussa o hawa arte Moussa wimo yo rutto o rutti ha wonti waktuji joyyi ɗi mbiɗen ɗi kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam ibnu Abbas o haali to mustadrak hayso hadith yumma Aisha yeddimo kam
وحادث مستدرك وين لا صلى الله عليه وسلم رأيت ربي عز وجل نلا دوي مي جوما مودو mi yirimo bi aynay ra'si e gite didi horam de mi yirimo dum o utiya bi hadha al hadith tatmiman lil qissati qado hadith adama timminde qissa o summa ba'da tamam al amri habada min as samawati sabi hawdo kay oɗo hadith addama tatmiman lil qissati sabu timminde qissa o ba'da tamamil amri non habada min as-samawati sabi ila baytil muqaddas caggal ala hali o timmude tan o ummi to asman jeedi jo telli baytul muqaddas farakibal buraqa o waddi buraqu ngu o ata makkata o arti makka qubayla subhi ko adi subaka o yehi ko jamma caggalde o juuli geeja holili parti ko adine wertata hakkude baytul muqaddas kanyum makka yarte ko lebbi didi hakkude baytul muqaddas asman ko duubi temede jo yarate asman tekke duubi temede jo ya asman jeeri bijo o ya hadar to damsi o benni ha to neddo ala jinne ala hendu ala nyalawma ala jamma ala aduna ala laakhara ala o yiha to jeygol ala aljanna ala o yiha to o arti wetani o so neddo yuni fonde e mudum walla o so tawi neddo jodi do mama kunnen do wona wiide ewa o do hol dalil ko kay burdi yimbe o ko daydo jangani falamma asbaha nde o fini qada wa arafa anna an-nasa o fini o taññori o andi wonde yimbe be to kazibuhu ko fennobe fa qaada hazinan o jodi umusuni fa marra abu jahal wirtimo fa jalasa ilayhi jodi don fa qala lahu tayyum umu jodi kam ko nelaado la caggal galle makko mucci fu nam de abu jahal jodi sara makko wimo kal mustahzi no kom neddo jelke kadi hal kana min sey be hokke kadi ande rasuni kadi ko jedin ma do kadi najore e muhammad najore ko batta do kadi jodi sara makko ran en jalkita قال نعم نلادي اها wonko kewi usriya bi al-laylata o wi hanki jamma mi royram wi ila in de doydan to nawla fa qala ila baytil muqaddas wi doyrami nawami ko baytil muqaddas qala o wi summa asbahata bayna uhurina jaada baytul muqaddas ko lebbi didi min jaara taw geloji te an mi mo do geeje hanki ngarta kadi weta ngarta do joni o ya mi hide فقال أبو جهل إذا دعوت قومك أتحدثهم بما حدثتني به ستمين الدين بما بأسوسي هالا دلو كالا نامكو ويا هم بأسوسي يقول يا دونك باي أدوس فلان كالجنيم يا أنك كنترول كنت باي نفسي كاونا وانا يمبي أدون غانا هكذا كاونا باي أدوس ngari do ngarti tapini be tagala ya ma asar bani kabin ibnu luway halummu no eterimo bindi ube ngari yimbe be ngado kanko Abu Jahl no dimbe be yo ngal ngari hatta jalasu ilayhi habe tay Abu Jahl wonde nela Allah fa haddathum sallallahu alaihi bidhalika nela halni fa bagan nasu bayna musaffiqin wa wadi yadihi ala rasihi kan yimbe be kawa be jetten fobba kelle be ne jette juude fa way koy men mutaajiban hawana awede o wada o dajjube dilli bidhalika wa azabuhu be mawnini halaka fe fa ja Abu Bakr Siddiq ari fa haddathahu sallallahu alaihi bidhalika nela Allah Abu Bakr ko dum woni nela halni mi hanki demade mi royraabo o yol ton o baytu mugaddas o yaha ko gonga nela sira bakri saddaqta fa qalu atusaddiqu innahu dhahaba al-laylata ila bayt mugaddas wa jaa qubayla an qabla an yusbah o wi ada suusi gongindemo wande hanki jammo yehi baytul muqaddas arti ko adine wetata sayyidina abubakar inni la usaddiquhu fi ma huwa abadu min dhalika wallahi min mami gongdimo ko buri dum woddude sabu usaddiquhu bi khabari samai fi qudwatin aw rawahatin so wi o yehi do asaman e subaka goto walla kikide goto wallahi mbodo gongdam fa dhalika summiya siddiqu dum addan abubakar siddiq wiyede siddiqu fa qala al qawmu yimbe be mi mo siflana baytul muqaddas e be gandi o meeda yaade baytul muqaddas e kambe non ton mi kodi ena wayno jorbol naajo tan ana ara jorbol en ara hoore fone nyana kala en ummo jorbol na ara hoore fone walla ko wayno min joni no gandirmi jorbol ni neddo meeda yaade jorbol so tawi haala jobbo wi sifatu mi juma jorbol kato heeti e galle didi heeti so anda wawa
nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi wadde yo sifano ɓe baytu muqaddas wone sifade jumaka o wi galle hirnangue o debbo goto nan ɗum e fama demba banggue worgo o banggue rew o jeere mabɓe toon hetti banggue worgo o ko galle Abouka wene galle Malick Dia en banggue funnangue o piyo mburu nan ɗon joni galle demnen ɓe saɗa fayi tan payama maayo ɗon tan sifori noon tan andi mo meeɗa yaade so haaliri ni kam mbira go haɗa kam aɗa andi kono meeɗa yaade kam a haalirde ni kadi eyyi kanko noon o sifori no wi baytul muqaddas nde o fuɗɗi sifade nde tan hatta anna jibrila naqalahu min makani wa wada'ahu bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam jibril ɗo foye suudu ndu addi heeɓi yeeso makko hankandi omo sifo ene mahlisa ene sifo omo mahlisa sifo jumaka faɗantere maniri heedi koye galle manijo jibril kadi so gayri mahlisa walla mo banggue goɗɗo kadi o sifa ha gasi o walla وجعل ينظر إليه ومن دار جماك ويصف له وصفنا فقال القوم أما النأت فوالله لقد أصاب ستيك صفه ودهم الله يدفي ثم قال أخبرنا عن عيرنا فأخبرهم عنها وبما حالا من ستة من يانو توم إن يانو سمو ياد وحالني بستة أيوة مثلا نوي eko ardoto e no way fofo o wi inna hadha be bim o wi ma seta o jango ma ardo o wi be seta o jango mutirde nange ma naado so seta on naata wuro ngo ko ngeloba mani o ardoto ngeloba mani o kaari ngelo mu ardoto mon jiido hen kikidi jango e mbi inna hadha la sihru mubinun mbi dum do ko bilew peñ woni fa anzalallahu allazi fi ma ja'alna ru'yati alayhi illa fi na'am ولنا الذي وجعلناه هدى نعم عندي حديثه نعم وند الله صلى الله عليه وسلم وي الله نعم e gite makko deedo na'am kono sina yumma Aisha wi wana gonga na'am yumma Aisha wi kala biido ne la sallallahu alaihi wasallam yi Allah na'am o wi o feni yumma Aisha wi non na'am ko gando no yumma Aisha ko jugando de na'am omo reeni ujunnaaje ɗiɗi hadise temedde ɗiɗi na'am pawɗe na'am omo reeni ɗum hadis to bange hadiseje kanko yumma Aisha na'am o wi noon kala biiɗo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yii Allah gite muɗum ŋaas o wi feni Ibnu Abbas no wi ko nelaaɗo Allah haalani ɗum ɗum yimɓe ɓe noon mbi ene jentila kanko ko debbo nelaaɗo Allah sala haalandemo sabu gooto ɓe fof ko nelaaɗo Allah haale mum nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam so tawi leñol mum ngol fof rendi to bange gandal woni kal halde mum ko Ibnu Abbas wonɗo nelaaɗo kadi haali to bange hadis kadi wi khuzu nisfa dinakum min hadhihi umayra o yumma Aisha oɗo ngel ɗo cukalel dewel gonngel ɗo ngel o wi onon leñolam ngol nangue feccere diine mum e ngel ɗo nangue feccere diine mum e ngel ɗo dewel on ɗo wina andi firti ko gando ɗum noon anduɓe ne jeddodira hayre kaaje ɗiɗi sene cippira ɓoccode yo joño ɗaccidenɓe tan Ibnu Abbas kam wi o yii kanko no wi wona gonga eɓe mbi noon ne wawi taw nelaaɗo sali haalandema konko debbo haalno Ibnu Abbas pama tan kam sa yi biyowo nelaaɗo Allah a yi Allah e ŋaas mbasa yeddodirde mum sa yi biyo kadi o yiya deƴa deƴere ma jaaha waadi kadi ko luure kamɓe ɗi luurde andu wi luurde a deƴata وآتينا موسى الكتاب من قدني موسى توريتا وجعلناه من بدي دفتر اليهودان كون بيوال بني إسرائيل ونند بني إسرائيل من بيبي الله يتخذوا بل بمباس جوجيتاد من دوني كوانا من وكيلا ما بمبايلة على حاليج أنني ذرية بني إسرائيل كو جنجل من حملنا بين من دون مع نوح ولد نوح بمن بنود بن لانا إنه نوح كان أسيراني عبدا كو مچود شكورا كيو من تود الله وقدينا من بهي إلى بني إسرائيل فيود بني إسرائيل من بهي بالكتاب دفتر التوراة من بي ولا تفسدون في الأرض من بي كم بني إسرائيل مؤن بنو أي وليد الشام دي بني رندي غوفي سن مرتين لا بدي ولا تعلن ما أن بيو ألوا بيور كبيرا مون فإذا جاء وعد أولاهما فتبي فدور غوت بيد هن فدور واتر أري بعض سن بني on bonni ha boni allawi ba'athana min nala alaykum mon ibadal lana jiyabe wonande min uli ba'sin shadidin ana uyan ibadana uyan jiyabe ko jiyabe wonande min ko minen jeyibe kono min jiyani minen jeyibe kono min jiyani be ta amen ga woni be gona jiyabe abe gona kebe jeyabe Allah kono be gona rewobe Allah woni ibadal lana
ko jiyaabe wonande min wana umano yidi ibadana hadi mo wiide non ko beedo wana jul ko ibadallana jiyaabe wonande min minen jeyibe to amen minen jeyibe tagibe kono non min jiyani be gay gona yiyaɓe to Allah keɓe jeeyaɓe to Allah ɓe gona noon yiyaɓe to Allah yiya to Allah ko nelaɗo Allah e julɓe kamɓe noon ɓe jiyaka to ɗum woni ba'athana min nela aleykum e mon ibadallana jiyaɓe wonande min ɓe ganduɗa uli ba'sin shadidin ko jomiraɓe sembeji cettude banggue hareji hefereɓe joom doole en tawde onon julɓe on beewi min nela e mon hefereɓe piyon ha ñamon leydi non Allah waɗa kala nde julɓe murti wonela hemon ko saati eɓe gara piiɗuɓen ha ñama leydi heddo julɓe mbiya gonno ko hawni enen ken julɓe a gona ka say a waɗa ko poɗɗa wadde tan fa jaasu o wi hefereɓe ndengina e nder galleji moɗon khilala diyeri hakkude galleji ɗi ene ndengina ene ƴeewa on pour ha mbara on daha on wa kana laatima noon wa'dan ɗum ɗo ko fodore maf'ulande ene golle nde ɓe bonni pour yeeru fof ɓe gadi bonnude ɓe mbaɗi ko annabi Zakaria ɓe mbaɗi ɗum ha maayi on saha Allah nele mabbe kambe bani Israil jaluta e junudihi faqataluhum jaluta e wa kanyum konu mum bari be habe laabi wa sabu awladahum dahi bibbe mabbe wa kharabu baytal muqaddas an jirbin baytal muqaddas caggal ɗum hum maradadna lakumul karrata onon bani Israil min dokki on dawla e folgu alayhim e dow mabɓe caggal duuɓi temedere ewa mbarɗon jaluta Allah wi wa amdadnakum min dokki on bi amwalin jawɗele wa banina e ɓiɓɓe wa ja'alnakum min mbaɗi on aksara onon ɓuuri hewde nafiran gorol wa qulna min mbi bani Israilin ahsantum so on moƴƴini e ɗoftade Allah ahsantum li anfusikum moƴƴinan ɗon ko koyemon sa golli ko moƴƴi eywa moƴƴanɗa tan ko hoorema hay goto moƴƴanani wona wo hina idin tawde aɗa andi kam sa rewi Allah nafoore nde koye ma artata sa rewani Allah so banene woodi koye ma artata ndeke wadde fala yanbaghi lil insani an yaftakhira bi da'atihi hananani neɗɗo wasade wonde ko dewowo Allah sohlani bal ya'malu da'atatan yo golludewe Allah wo huwa rajin qubulaha min rabbihi taw mo jorti jaɓede de Allah de ummade Allah li annaha alamatun mi anani de ala dawami sa'adati li sahibiha o wi ɓeydade rewde Allah ko mande wonde joomum ko duumiɗo e malal wonande joomum wa annahu min ahli an-na'im wonde oɗo ko yimɓe aljanna fa fil hadisi ya ibadi e hey mon jiyaɓe am anani de hadis goto Allah ne haala baytin hadisul qudsi Allah ne wiya ya ibadi e hey mon jiyaɓe am innakum no onon lan tablughu durri fatadurruni o wi onon jiyaɓe am on mbawa lorludemi saka lorlonmi on jettata ko lorlude mi saka lorlum walan tablughu nafa'i fatanfa'uni onon jiyabam an ba on kattanta nafde mi saka naformi on bawa yettade nafde mi saka naformi wa inna ma hiya a'malukum ahsiha lakum dum do golle de golloton de ko golle mon tan bodo renana on dum summa ufikum iyyaha nyande yawmal qiyamati yobo on masalan golle de golludon de sa golli ko boni mi moftan ma hangara sa golli ko moƴƴi mi moftan ma hangara faman wajada khayran falyahmadillah kala e mon tawdo jam yo yetto Allah wa man wajada ghayra zalika kala mo tawi ko wana jam fala yalumanna illa nafsuhu to nyin suwana hore mu ko an woni mo wada wa qala al arif gando goto o wi ma da yadurruka wa huwa asin an Allah neddo gofowo Allah holko wawi lorrude ma aw yufidu ko huwa da'in walla so neddo rewi Allah holko wawi nafde ma faman zanna anna Allah yantafi'u bil ibada bagar kafara kala cikkudo ma sawto sa rewi Allah wonko nafara Allah cikkudo dum o ko kefero ko ndewata Allah ko sa sikki ko ndewata Allah ko wonko nafata Allah an ka kefero walla sa wofi Allah sikki wonko lorlata Allah an ka kefero fama dum Allah hunde hado jinani dum woni in ahsantum so on moƴƴini ahsantum moƴƴinan don tan li anfusikum ko koyebo sa yidi bada ko boni jeeba wona wa in asa'tum so on bonni falaha bonnugol ngol koye mon artata fa ida jaa wa'du satawi aroyi anani fodore al akhirati wattinine de ba'athnahum min naltabe kadi kambe bonbe be kadi onon bani israila en be nanga on liya su'u mbele be cunina wujuhakum jese mon de be cunina on be daha on be mbara bibbe mon be daha masalan bibbe mon be daha rewbe mon wadi yadkhulul masjida mbele be nata suudu baytul muqaddas be jirbina dum be bonna dum kama dakhalu
adkhaluhu nabe natirno dum awwala marratin arwande lawol wali yutabbiru bele be kalka ma alaw ko be poli tatbiran e kalkugol non be bonni dimmol kambe bani isra'ilen be bari annabi yahya ciagal dum Allah nele mabbe bukhtu nasara o ware mabbe ujunnaaji o dahi besnguuji mabbe pap o wari halabi o do asa rabbukum ya majo jomon non an yarhamakum ciagal lawol dimmol gol yama o yurmo on wa in uttum Allah wi onon julbe be so on duttima e bonande Allah wi minen uduna min dutto aha so tawi on duttima tan min dutto aha wagada aadu non be duttima barande hol dum fendude nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam Allah wurti nelaado Allah e warde yahudiyankobe bani quraizata en e yahudiyankobe bani nudayri en o fiye mabbe lempoji Allah wi waja'alna min badani jahannama lil kafirin wanande heferebe hasiran ko kaso kefero de kaso woni jahannam woni kaso mudum hanani inna hadha alqur'ana ay o qur'ana mo jangata yahdi o mo fewna illati wanande ngol lawol ngol ganda hiya lawol ngol aqwamu ngol ganda burgol fewde wa yubashshirul mu'minina alqur'ana o mo weltinira julbe be alladhina nabeen ya'maluna as-salihati be en golla golleji moji qur'ana ne weltinira anna lahum ena wadi be ajran jobdi kabiran mawdi qur'ana ne habra kadi anna alladhina ben be ganda la yu'minuna bil akhirati ay ben be ganda gomdinta nyalawma cakkitido qur'ana o ne habra be a'tadna lahum wande ben min podani ben azabal lefte aliman musjegol wa yad'ul insanu ay neddanke ene nodda bi sharri warodde e hoore mum ay we nedden huda hoore mum ene huda galle mum iza dajara so seki wana video mayde ajjini yo mayde wadani taw ko biye walla jom suudu walla jom galle ma kuda do walla kuda bi walla kuda hoore ma min kay bada jogodo no wardemi min kay mi dañi bone min kay mi borama mi wayini no rewbe be badata ni Allah wi neddo ne wada non Allah boni nedda fuy ha du'aahu omo huda hoore makko du'aahu no comme no duwonorto bil khayri mojjere non duworto hoore makko mojjere ni non hudirto hoore makko mojjere bonande wa kana al insanu latima neddanke aywa ajulan ko keñido e hoore mum ko keñido neddo no murtide ne heñino fe ha imi neddo ne heñide ko wi la ya'lamu qadruhu ghayru Allah ta'ala jobdindi Allah jogoru yoboyde neddo ndi hay goto waawa andude fodde jobdindi to Allah sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam nde o yahata nde o wi inni tarikun fiikum thaqalain o wi mi woppiɗo mon ɗo tiiɗkoye en ɗiɗo holɗin deftere Allah nde e leñoram ngol besnam ngu ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan don do jogiti don de kanji didi on gonta majju ha cey hol dum kitaballahi wa itrati deftere Allah de e wa e gorolam ngol kore jamdi min nelada Allah kala mo jogiti dum tada kala mo woppi ga mudum malkise وهذا الأجر ثابت لمن عمل الصالحات كلا قلد قل مجكم أنا يبين جبت موندي وإن لم يكن حافظ الألفاظ القرآن حيث أريناني كرفيج القرآن كم كسوتيتن أقول لكم مجمع ونار الجنة كم بل المدار على امتثال الأوامر واجتناب النواهي ويلتي يكوك وريود جميع رجع الله وفود كان الله ونار رند بيرجي بيه قولي رند كرفيج دي بوالي سم ونار دوم سخلا وريود الله بسم الله قنان وكان الإنسان أجولا الله ينتنك ديكو كنير وجعلنا الليل من بدي جمع والنهار من بدي نلوم آيتين كو كاوني دي من بدي نلوم كوي كاوني دي من بدي نلوم كوي كاوني دي من بدي جمع كوي كاوني دي الله يدوم فوكو كاوني دي سايي جمع انا هاوني دي ماتو نلوم نكاين هاوني الله يفهم هاونا من ممتر آية الليل مثلا أنني ما دي جمّد من ممتر دم نبرن بلي أدن پوفتوهن ناتا سودو للو دا وجعلنا من بدي آية النهار ما دي نلو من دي مبصرة إن الله تسايه أسطر فرصنا أمبول
ay hada haaju mata Allah wi min badini ko li tabtawu nga ha dabbon hen fadalan bural min rabbikum ummarade jommon paggito don wali ta'lamu ha gandiron subaka yamma ha gandiron nyalawma jamma adada sini limore duubi wal hisabe waqtuji ha gandon waqtuji ne nyonata gandon duubi mil saji wa kullu shay'in kala hunde ko neddo hato jina Allah wi fassalnahu min penyini dum tafsilan penyingol wa kullu insan wi kala neddanke alzamnahu min yinnani mo da'irahu golle makko ene wada fi unugihi e dande makko kala jibina kayitel nana wada e dande mum golle mudum tay ko aljanna fay golle mum tay ko jeygol fay fofo nana winda e dande makko ne habba don so malki saado non don habba so malado non don habba gile nyane jibina da dum ne dado o nukhriju lahu allahi min jaltinamo kanko neddo o yawmal qiyamati nyalahuma daranga kitaban deftere ene winda hen golle makko yalqahu ahawray deftere mansuran ene sara o mo janga allah wi'amo iqra jangu kitabaka deftere ma kafa bi nafsika yunima hande an hoore ma yunima al yawma hande alayka ima hasiban kasbo an di hasbara hoore ma hay gora hasbantama an halata ko bannoda min kelo an halata ko kalnoda min kelo minen de min kalantama ko kalnoda Allah kanyum no fofti an wiyata mi yehino do mi yeboyino fijirde mi wadino mi yebino rab mi naatino bal hakkunde masalan camarabe hoode ne baddata ne min yaano an haltata kala ko jiinoda an tay ka gol gonnoda an haltata ne gonmi gol hoode nde an haltata dum hay gol halanta mani tada kala mo feewi fa inna ma yahtadi li nafsihi ko feewi ko ko hoore makko kanko nafata o man balla mo majjine fa inna ma yadillu alayha ko majji ko bakkaro ko majji ko artata ko fittano makko wala taziru fittanu kay rondota ko waziratun bakkar widra fittanu ukhra wondu hay fittanu wotur ronanta ko fittanu wondu bakkar mum goto fo ko wadi ko kanyum rondanto hoore mum Allah wi wa ma kunna min lata mu'azzibina e min lefta hay goto hatta naba'asa haminna la rasulan nela fenyina mo kanko neddo ko wadde dow makko so salima non on saha min kalkam wa idha aradna so min muyi an nuhlikani min kalkata qariyatan wuro Allah wi amarna min jamira mutrafiha nemi be wuro go patrangeebe be min jamira ben so min neli nelabe yo ngare mabbe min jamira be kambe yimbe wonbe don patrangeebe be Allah wi fafasu fiha be jalta e wuro go doftare Allah se be jalti hen doftare miskinebe ndeway mabbe on sahafa haqqa alayha waddo e wurgo alqawlu kongol left Allah wi fadammarnaha min kalka wurgo tadmiran e kalkugol min jirbinango hango laab Allah wi so min jidi halkude wuro min nelata e wurgo masalan anani de ko annabi so min neli annabi o min nelata dum koy patrangeebe wurgo annabi on yokkule Allah badeni patrangeebe murtam biya ngala hen so bi non miskinebe Allah kanyum en koy patrangeebe nanyanno ndeway mumen on saha wurgo fo murta so wurgo murti Allah wi min kalka dum non tan min bada meɗa wadde ko wona noon wa kam heewi ahlakanaako min kalkuno min alquruni e leƴƴi min ba'di nuhin caggal annabi nuhu wa kafa bi rabbika yonima joomi bi zunubi ibadihi e bakkatuji jiyaɓe mum khabiran kumpitagol basiran jiigol Allah ene ndaara no ndardata nder o no ndardata boowal ngal ni noon o ndardata nder o man kana on laatiɗo yuridu ene muuyi e ko gollata ko al ajilata aduna tan ko ala haaji so wona aduna Allah wi ajjalna lahu min jaccinanamo golle makko de fi ha aduna ma nasha'u ko mun anani ko min kaaji yaccinde liman nuridu wonande min muy yaccinande dum summa ja'alna lahu o do mo min jaccinani golle mum e der aduna wala ko wela Allah wi min badana mo to laakhara jahannama yaslaha onata e jahannama he mazmuman o mo nyinga madhuran o mo woddina yurmede Allah o diddado ga yurmede Allah wa man arada al akhirata kala mo Allah muyani laakhara kala mo muy laakhara mo muy golle laakhara wa sa'alaha yahani laakhara sa ya dum o gollani laakhara golle mum o golle kandude laakhara o ho mu'minun da o gollata golle mo ende ko jul Allah wi fo ulaika bende kam kana latim sa'yuhum golle mum mashkuran ko mantade to Allah ko jabaade kullan deedo pelle didi Allah wi fedde mojjere e fedde bon middu e min dokka ha ulai beedo min dokka dum en ha tim
timma wa haula'i ɓeeɗo kadi min dokka ɗumen min aɗa'i rabbika e dokke joome aduna wa ma kana laataki aɗa'u rabbika dokke joome e nder aduna henon ɗum kam mahzuran wonani ene haɗa hay goto haɗaka dokke aduna kay hay goto haɗaka ɗum ko dokke lakara ɓe dokke ɓe kaɗe koɗo dokke aduna kay fof woni rokke on zurdar kay fa faddalna holno min ɓurniri ba'dahum yoga mabɓe kamɓe yimɓe ɓe ala ba'd ne yoga min garjigina ɓe min dokka ɓe martaba kono Allah wi ƴew aduna hono min mbaɗi kono walal akhiratu ay galle cekkitiɗo akbaru ɓuuri mawnude darajatin darajuji ay lakara de ɓuuri mawnude darajuji wa akbaru ɓuuri mawnude ka tafdilan dokke min ad-dunya fa yanbaghi al-i'tina'u biha ena hani himmanede ɗum goppa aduna la taj'al hoto wat ma allahi wondude Allah ilahan deweteɗo akhara goɗɗo sa waɗi noon fattagu udan jooɗoɗa mazmuman kañiŋaɗo mahsulan koynaɗo mo ganduɗa ballo ala wa qada rabbuka yamiri joome Allah ta'budu hoto on ndew illa iyyahu so wana kañum tan Allah yamiri hoto on ndew so wana kañum Allah yamiri wo bil walidayn yo on moƴƴan jinnaɓe mon ihsana ne moƴƴingol Allah yamiri on yo on ɗiggan jinnaɓe mon imma yablughanna so tawi heɓi indaka ɗo ma alkibaru mangu ahadu walla alkibara de foti wonde alkibara mangu ahaduhuma goto e mabɓe so tawi goto e mabɓe mawni aɗa wuuri an ɓiɗɗo aw kilahuma walla kamɓe ɗiɗo fof ɓe nayi wi aɗa wuuri an ɓiɗɗo Allah wi saɗa haalde mabɓe fala taqul lahuma oto wiyanɓe ɗo anani de uffin oto wiɓe noon umme ɗon wala tan haruhuma to gufɓe ala so tawi aɗa haala e mabɓe hoto gubbo oto wullu e dow mabɓe saɗa haalde e mabɓe mbiya abata e babam ya umma e nenam saɗa haala hoto yowel oto ha ɗinɗe mabɓe de oto wi kaari oto wi lumbal penda oto wi dey anani dey oto wi gay kum anani dey jeynaba kumbil ala mbiyata ko nene mbiyata ko baba saɗa haalde mabɓe ko nene mbiyata dey ko baba haaldu no yurmini anani wa qul lahuma haalde mabɓe mbiyaɓe saɗa haalde mabɓe wiyanɓe qawlan konngol kariman jongol nebingol saɗa haalde mabɓe konngol ma yo newo konngol ma yo yot wakhfid lahuma o wi anani yurtinanɓe kamɓe ɓeeɗo lesɗinanɓe janaha wibjo azulli koyera newonoɓe kamɓe ɓeeɗo jinnaɓe ma wakhfid lahuma janaha zulli min arrahmati sabu jurum anani qul rabbi wi joomam irhamhuma yurmonename babam kama rabbayani ne ɓe jurmorinomi sagiran gile komi cukalel ne ɓe jurmorinomi ne gonmi cukalel ni an joomam ya yurmonoɓe noon ay o wi rasul o wi law anani o wi duwanoɗa jinnaɓe ma walaw fi kulli yawmin wa laylatin 5 marratin hay soko hakkude jamma e ñala fof laabi joyi kam mbiyenaɓe rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran mbiya noon laabi joyi ko jasɗa fof kam hoto was wadde ɗum kam ɓe mbi ceerno ma to koɓe juuɓe walaw kafira in hay soko ɓe heefereɓe ida kana hayyayni tawde ɓe guuri kay haɗa wiyaɓe noon li anna min arrahmati an yahdiyahuma saabu sa wi noon ene wawi Allah yurmoɓe fewnaɓe ha so ɓe guuri so ɓe mayi noon on certi wa amma jinnaɗo julɗo on kay so maayi on kay hankandi on certani so wana maaya a duwantomo tan o ruwiya anna rajulan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gorko goto meeɗino arde nelaɗo wi anna abawayya balaga minni fil kibari ay baba men nenam de ɓe nayi wi mboɗo wonde mabɓe anani de aywa ala minhuma ma waliya minni est ce que min mboɗo anani fil kibari anni ali minhuma ma waliya minni fi sigari mbele keɓe mbaɗantunomi ne gommi cukalel nde somi waɗaniɓe gandi mi yoɓiɓe walla fa hal qadaytu haqqahuma somi ƴettiɓe wona ɓe ƴettannomi somi ƴettiɓe mi ñamminiɓe mi yarniɓe mbele ɗo minnene mi waɗi koɓe mbaɗannomi walla nelaɗo wiɓe nelaɗo wi ala la hay sa ƴettiɓe a wambiɓe a ñamminiɓe a yarniɓe a waɗani keɓe mbaɗannoma sabu fa innahuma kana yaf'alani zalika wa huma yuhibbani baqa'aka o wi eɓe mbaɗantunoma ɗum ɓe mbaɗirantunoma ɗum ko ha keddoɗa mbasa mayde an ɓe jiɗi ko guura an noon ko anta taf'alu zalika wa anta turidu mawtahuma aywa an aɗa waɗa ɗum kono an muyane ma ko yeɓe may ɓe goppuma
ko yeɓe maayi ɓe goppuma kamɓe noon ɓe jiɗi ko nguura kamɓe ɓe maaya ndeke an a wawa yobde ɓe wadde sabu aɗa andi nayeje comme jiɗɗa tan ko wiya muñ tan joni joni so Allah jaaɓi hi so yeehi en kanda fofti jinnademo ubbani so a sohlidde ay an kay jiɗɗa ko yo may wala o suwa may sohla jiɗɗa ko may wadde rabbukum joomon a'lamu kanko ɓuri andude bima fi nufusikum ko wone nder pittali mon to bange ɗiggede e to bange aaƴare Allah wi min ɓuri andude sa feññini ɗiggude dow tawi aɗa ka gaaƴiɗo less omo andi sa feññini aaƴare dow tawi aɗa ɗiggi less Allah wi ne andi Allah wi kañum ɓuri andude ko wone nder mon in takunu salihina tawde kay on laatiɓe ko on ɗoftiɓe Allah ɗoftiɗe jinnaɓe mon fa innahu Allah kana o seranani lil awwabina wonande ruttotoɓe fewde ɗoftare mon gafuran ko jafatoɗo Allah wi wa ati zal qurba ɓe ganduɗa ko joomiraɓe malladal ɓe rokkuɓe haqqahu kala bande rokku ɗum haqqi mum to bange moƴƴande ɗum e to bange jokkande ɗum enɗam bande fof jokkat ɗum enɗam bande fof moƴƴin ɗum o faami nde wa haali haqqe Allah ha gasi wa haali haqqe jinnaɓe o gayni omo haalanma haqqe bande en so gaysni o haalanma haqqe miskineɓe o haalanma haqqe ɗannotoɓe mo gonduɗa mo ndenɗa suudu sarɗeyago walma woni wasal aati zal qurba joomiraɓe malladal bande en o hokku ɗumen haqqahu haqqe mum wal miskina hokku ɗum haqqe mum wabna sabili gonɗo e lawol ene ɗanno oɗon jaada rokku ɗum haqqe mum Allah wi wala tubazir noon oto sar jawdi ma tabziran e cargol ala hoto wat ɗum a wiyaka ya jaggu tan ha mbasa rokkude kono kadi dara tan kadi ene weddo kaari kadi ha keddoɗa ɓolo Allah wi hoto wat noon sabu innal mubazzirina saroɓe jawɗele kanu ɓe laatima ihwana shayadini kamɓe goni musidaɓe seyɗaneji kamɓe koye lawol seyɗane ɓe daari kala carowo jawdi ko seyɗane woni ceerno mum seyɗane yadate muɗum wa kana shaytanu sabu laatima seyɗane noon kafuran ko jeddo weli rabbihi wonande joomu seyɗane ne yedda Allah no fewi de wa imma tu'ridanna anhum wa imma tu'ridanna so tawi a ɗurnima ɓeeɗo bande en ɓe bande arema walla miskino arema walla mo ndenduɗa ɗangal arema walla ñaagotoɗo tan arema a rokkani ɗum o wi arema ibtiraa sabu ɗaɓɓugol rahmatin yurmede min rabbika ummade joome tarjuha moɓe jorti ɗum e ma se ɓe garema eɓe pandi o wi li ɗalabi risqin tantadiruhu yatika fa tuɗihim minhu arsigue mo banduɗa aɗa fandi ɗum mo pandinoɗa so arema so tawi kanko neɗɗo o arema walla kamɓe haalaɓe ɗo ɓe garema ɓe ñaguimamama rokkuɓe hen sa rokkani ɓe fa qul lahum wiyanɓe qawlan konngol kam may suranne wingol jiyaɓe ay so Allah jaɓide dañani rokkude on hande noon ala ko woni ɗo kono ha janggo tan walla ɓawa janggo so Allah jaɓi sa ari ɗo wona ko tawɗa ɗum mbiyano oto wi mbete mi mayat walla woni wa aati zal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil in kana bi yadika shay so wonko woni jungo ma rokku ko imma tu'ridanna sa ɗurnima noon hokkani wal ma'na la taqta'a raja al faqir minka oto tak jorto basɗo e ma bal imma an tuɗiyahu ma rokkimu in kana ma'aka shay'un so wonko joguiɗa aw taruddahu bi ludfin walla mbiyamo ya ɗe balɗe de so Allah newnima mi totti mbasa furademo kama kana min khuluqihi sallallahu alaihi wasallam jikkuji nelaɗo Allah fa kana idha su'ila a'ta aw wa'ada bil ada'i nelaɗo so ñaganoma heewi ko rokkude walla o wiyama mi rakki non wonno golle makko hande wan noon tan baati ala hanani neɗɗo tajje jorto garɗo e mum bal ya'tamidu ala Allahi da'iman fi usrihi wa yusrihi dendagal gueɗe ma foof fawe Allah tan sa jogui fawe Allah sa wasi fawe Allah fa innal ghaniya ko huwa o wiyete galo o wi huwa wasuqul qalbi billahi wiyete galo
ko ƴettude alhaali mum fof waɗe Allah o wiyete galo woni basto noon ko ittude gueɗe fof waɗe neɗɗo sa itti gueɗe fof waɗe neɗɗo tan ka bas nde wonno itti basal a fawe bas Allah noon ko galo sa itti gueɗe ma fof fawe Allah a wasata fala ya atamidu ala sababin min al asba'i hoto neɗɗo tumno e gueɗe muɗum komi baylo tan min gurmi koye baylam tan walla komi demowo koye demalam tan gurmi walla komi joom bitik koye bitikam tan gurmi natin baaliguel natin jawni kabba walla komi anani de komi jiɓowo ɓakkere min ko hen tan gurmi ala koy ɗum ko dillinirde sababu wiyete fof oto ittu ɓerde ma e Allah de hay saɗa jogui magasin de ɗo e garage o tawa magasin goto oto fib kay hankandi mbiya min kay hankandi Allah kay haade rokki kam ɗum hankandi so yiɗi itti juuɗumi am ala ɗum nafatama ñande o itti jogma koye ma fof nafata a ɓeydoto wadde haqqille ma e makko kanko Allah faamide ولا يقدر بل يتوكل على الله ولا يقدر رجاءه منه ولا رجاء غيره فيه ثقة بربه so wodi jortiɗo e makko hoto tan jorta mum kanko no hoto tan jorta makko e Allah e mbi pula jeeri goto meɗin dañde temedere ujunere walla o dañani ni o jorti tan o wi ñande Allah hokkimi 500 mille so yiɗitti juuɗe mum hankadi mboɗo e wuuri 500 anda 500 mille ala heɓata ko kanga tan bismillahi wala taj'al yadaka hoto wat juuɗe ma kadi maghlula tan ene lonko dina tan ila unugika fewde dane ma ala mo dokkata hoto wat dum kadi annen dum kay mojjani wala tabsuda ha hoto wertu jungo ngotan ada nafqa tan kullal basti kala bertugol fatagu uda battinda maluman ka nyingado mahsuran tajado ma ala haydara hoto wi kadi annen kadi gar fotan ni ala arakka hen tan ada wana Allah kay arakka tan be kadabe wono gardo fotan da immo wana Allah kay so pa non jonga en ko Allah wala dum wasgayno inna rabbaka jawma yabsudur rizqa umo yañana arzigi liman yasha umo haaji yañande wa yaqdiru umo fanana kadi mo haani fanande innahu kanko Allah kana o serani bi ibadihi ejiya makko khabiran ko kumpitido basiran gandudo der no andiri bowal ni wala taqtulu hoto bare awladakum bibbe mon khashiyata imlaqin sabu hulde basal hoto wardu biye pour masaw on baadul jahiliyade men badanno non yoga e jahiliyankobe kanu yaqtuluna banata khawfal faqri ene ƴettanno ɓiɗɗuma rewɓe mbara sabu hulde masala anani de basal wa ba'duhum khawfal aari wona hen kadi kuli mbi ene kula gacce fa hasalan nahyu an zalika lima fihi min su'i dhanni billahi o wi Allah noon haɗi ɓe ɗum ɗon sabu bande jikke to Allah wa takhribil alamin sabu kay ko yirbinde windere nde wa kullu minhuma mazmumun ɗum fof koko ñingano moƴƴani wona wadde hora mbare ɓiɓɓe mon pour tan wonde sa jibini cikkama to hono no wiyete joni no yimɓe mbiyata ni joni e sen jibini ko heewi en mbawa ñamminde ñamminde ko Allah an ka ɗayiɗo tan an kay jibin temedere ɓiɗɗo ko wondima hen an ka ɗayiɗo wala taqtulu hoto mbare awladakum seɓe mbi noon caloɗe seɓe mbi on mbar ɓiɓɓe mon yo rewɓe mon mbar jibinirgol caloɗe wala taqtulu awladakum hoto mbarde ɓiɓɓe mon hoto mbare ɓiɓɓe mon khashyata imlaqin sabu hulde basal Allah wi nahnu minen narzuquhum minen garziqinta ɓiɓɓe ɓe wa iyyakum ononne ko minen garziqinta on ononne mabɓe fof minen garziqinta inna qatalahum gande koye warde ɓe nde kana laatima khilan ko bakkar kabiran mawɗo wala taqrabu zina oto malloɗe jina andi kay o wi ko hata ar hen o wiyani kay ya yetto wi ko hata ɓalla ɓallade nde noon ko yewtidde jomum jewte cafɗe walla totti ɗum jungo dimba walla anani de ɓuutodiral en walla coccodiral ɓalli en ko ɗeɗo gueɗe wiyete ɓallade jina wa amma ko heddi ko ñamodel wiyete anani innahu gande jina kana laatima fahisatan koko boni koy wa sa'ane boni kadi sabilallah Allah wi wala taqtulu nafsa oto mbarde pittali oto mbare pittandu allati no ndun harrama Allah ndu Allah harmini warede illa bil haqqi so wana e gonga wa man utila mazluman kala mo warata ko toña faqad ja'alna min badani li walihi dono makko min badani dum sultanan dole e dow bardo o kanko ne fala yusrif oto burtin non fil qatl e warngo so mo wartone ko bal yaktubi an yaktula ghayra qati
mithlihi somo wara o wara goɗɗo mo wana barɗo Allah wi hoto wan noon walla ko on warduno ko o wasa wardirde ɗum hoto wan noon koko on warduno ko ɗum wartorte kadi ko on tan kadi o warata gasi innahu sabu kanko kana o laatima mansuran ko balla wala taqrabu hoto malla de malal yatimi jawdi al yatimu illa billati so wana ndin hunde fiyano jawdi ndi ahsanu no ɓurata moƴƴirde kala no jawdi ndi ene moƴƴira aɗa wawi waɗirde noon kono kala ko bonnata ni kam rento hatta yabluga ha kanko miskino ha kanko masalan alyatimu haw yetto asuddahu cagatago makko haw wana sagata haw yetto cagatago makko wa awfu bil ahdi kumne aadiji son gadodiri Allah walla on gadodiri yimɓe innal ahda sabu aadi kana latima mas'ulan ko namdeteɗo neɗɗo wa awful kayla timmine ɓetu idha kiltum so tawi oɗon ɓeta wa zinu peese bil qistas e nunɗal al mustaqimi poccingal zalika allawi ni khayrun ɓuri moƴƴude wa ahsanu ɓuri moƴƴude kadi ɓuri yodde ta'wilan dottorgal Allah wi wala taqfu koto rewindo ma laysa laka bihi ilmun kala ko alanama e muɗum gandal oto rewindo ɗum oto wi mi yi tawa meɗani yiide oto wi mi nani tawa meɗani nande oto wi mboɗo andi tawa anda Allah hoto jaɓ ɗum hoto jaɓ wiide mi yi tawa yiyani hoto jaɓ wiide mi nani tawa nanani hoto jaɓ wiide mi andi tawa anda sabu inna sam'a nanɗe ɗe mbiɗa a naniri ɗe wal basara gite ɗe mbiɗa a yiri ɗe wal fu'ada ɓernde nde mbiɗa aɗa andiri nde kullun ɗeɗo gueɗe ulaika ɗe gueɗe ka dendagal kullun dendagal ulaika ɗeɗo gueɗe kana laatima mas'ulan koɗe namdeteɗe anhu ga ko wi o yi ko o namdeteɗo tawde o meeɗa yiide ko wi o nani ko o namdeteɗo beele o meeɗi ɗum nande ko wi omo andi ko o namdeteɗo beele mo anduno ɗum noon yo rento wiide mi nani tawa nanani ko namdeteɗo ɗum wala tamshi fil ardi saɗa yaha e leydi he hoto yaa hen marahan aɗa ñaaƴa hoto yaa aɗa ñaaƴa de aɗa ƴeɓa cikka ma taw an ɓuuri aduna foof Allah wi hoto wannoon sabu innaka na an lan tahriqal arda a wawa yulde leydi ndi ha keɓa to kattude mayri sa ƴeɓine ala ko mbawɗa hen walan tablugal jibal a heɓata kaaƴe ɗe ne ɗuulan jurgol sa townimane kay a ñaaƴine kadi a wawa hebde kaaƴe kadi to banggue towgol ɗum noon yaaru seesa kullu zalika ɗeɗo gueɗe pop kana laatima sayyi'uhu bonande muɗum inda rabbika to joome makruhan koko aña zalika ɗum ɗo de mimma o ha ilayka ko hunde nde ganduɗa ene wahyi ɗum fewde ma rabbuka joome min al hikmati to banggue wa'azuji wala taj'al hoto wat ma allahi wondude Allah ilahan deweteɗo akhara goɗɗo sa waɗi ɗum fatulqa beddeɗa fi jahannama e jahannam maluman ka ñiŋaɗo madhuran diddaɗo yurmede Allah Allah wi afa asfakum beele mi labanto on onon makkanaɓe rabbu anani afa asfakum jeti labanto on rabbukum jommon bil banina ɓiɓɓe worɓe wattakada kanko jommon o jogito minal malaikati e malaikaji inasan ɓiɓɓe rewɓe oto mbaɗe noon wiide on Allah jogui ɓiɓɓe rewɓe o rokka onon ɓiɓɓe worɓe onon kon ɗayɓe de innakum onon de lata quluna oɗon kaala qawlan konngol aziman mangol Allah wi wala qad sarrafana wallahi min peññini fi hada al qur'ani e oɗo qur'ana anani dey liyadhakkaru beele yimɓe ɓe ene mbaccoro Allah wi wa ma yaziduhum kono qur'ana o ɓeydani ɓe illa nufuran o ɓeydani ɓe so wona dogde ga gonga ɓul wiɓe law kana ma'ahu so tawi wondino e Allah alihatan Allah ɓe kamata quluna law kana ma'ahu alihatun elle kewɗe widde alihatun Allah ɓe kamata quluna no biroton ni so tawi Allah ɓe woɗɗe ene gonduno e Allah ko wona Allah gandaɗo o idan so ɗum tabitino woodi nden laba tagaw Allah ɓe heddiɓe ɓe maɓe ɗaɓɓanno ila zil arshi fewde e Allah jeyɗo al arsi o maɓe ɗaɓɓannema ko sabilan lawol hono no lamɓe aduna mbaɗannode so tawi Allah ɓe woɗɗe ne gonno maɓe ɗaɓɓoytuno Allah jeyɗo al arsi ɓe mbiya mbadda mum gueer kono Allah ko goto tan wonata goɗɗo ala subhanahu senade woode ni Allah wa ta'ala o mawni o towi o senima amma yaquluna keɓe kalata
uluwan togol kabiran mangol tusabbihu lahu ene senna wonande Allah as-samawati asamanuji as-sab'u jeedidi wal ardu eleedele jeedidi wa man fihinna ko wone asamanuji e jeedede fof ene senna Allah wa in min shay'in ala hunde yo hunde e ko taga e aduna illa yusabbihu so wana ene subhina bihamdihi yattode Allah kala ko wone aduna ene be subhanallah walakin ko woni non la tafqahuna onon kam on paamata tasbihahum subhinali mumen لأنه ليس بلغتكم سبو أنني دي مثلا شبهنا لدي هذا أنند وانا دمغال مودون إنه الله كان أسيران حليما كومن غفورا جافتور حيث لم يعاجلكم بالعقوبة سبو أياتنا أن لفت الله وبي أن أتشي أن أنديدي الله وإذا قرأت القرآن الله ستوي أجنجي قرآن أن لا الله صلى الله عليه وسلم هسهانده هفره بنجنو وردمو enen jidi bettudemo anani alqur'ana wana ko al gondo qur'ana ma o wana jinsi wana bi ayi ayatin kala aya mon janguda tan dum kam buri tabidde qur'ana kala jodda hamera baggodon hamera o wi kala aya gondo qur'ana so tawi wana wi ko idha qara'atal qur'ana andi al-o be mbiye ko jinsiya be mbiye ko istighraq tay ko jinsiya non kala aya tay ko jinsi li jinsi sadiq tay ko jinsu sadiq kala aya qur'ana mo janguda ene nafa ko jidda ko kala ko gannida hen tan wana eden biya aya ni bi ko kaza e kaza aya cafarado ko kaza e kaza aya gaddo kay ko ene yusuf en zawa gaati waageten ay dum ko an tan jangir non an tan jaggiri non kono sa fibi kay kala ko janguda ene nafa dum tan nafa ko fimde mata wana hay holi ko fimde mata ma kala ko pibda o ma nafa dum sabu rasul sallallahu alaihi wasallam الله بيمو خذ من القرآن الله حالني متحدث القرسي جغو القرآن ما شئت كلا كن جيتا جغو القرآن ngolira dum lima شئت kala ko jidda kala do jidda e qur'ana jikku ngolira dum ko jidda fu so neddo are ma joni ndi jeltudu kaso winda mo tabbareda so goddare ma sellan winda mo tabbareda so goddare ma ne dando winda mo tabbareda fo ne nafa ha ko tomata kono wana ton manki ko tomato manki so fimde ma selli e tabbareda tan kala ko pibda ko dum nafata khuz min alqur'ani ma shi'ta ngollida dum lima shi'ta Allah wi'ani mo nangu o aya nangu o ala wi ko kala ko jidda e qur'ana jaggu ngollira ko jidda fu wa kawnul qur'ani hijaban la taade qur'ana ko hen go wonande neddo woni nyawdogal hijab ko nawdogal satiran curowal laysa min khususiyati sallallahu alaihi wasallam wana kanko nelaado Allah tan wi'a non ala bal lahu wa li ummatihi kanko e kala leñol makko en jamira yo kuutor qur'ana ndeke sa yi yobe wonde windede qur'ana wade ayene harmi ko kanyum woni karmudo kanyum woni karmudo kambe budi andude Allah ko moje ko boni o wi qur'ana ko nelaado Allah wi'a non kono wana kanko goto ko kanko haaldes no nyande hen non o ko balli o lahu wali ummatihi kanko e dendangal leñol makko fof biya kala ko jidda e hutore qur'an woni enen bindere momo eden bindere bala tan ko enen te المخلصين لبين ببي كما هو مشاهد ومجرب بين العارفين وي هنا كو سيدا كو جربا حكوني اندوبي الله وادله السنه في ذلك اشهر حديث نلا صلى الله عليه وسلم كو بو ادم هيوي من ان تذكر حال دم جخلان او للاحاديث ان جاري نون سو ان جاري كو الله وي نوم دو واذا قرات القران سن جاري لام او كو اهديه فما كو آية تاتي ونو وات آية تاتي غارد سورس كافي
سورة النحل سورة كهف الجاثية والدوم أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وجعلنا على قلوبهم أن يفقهوا أفرأيت من اتخذ إله ود الله على علم أندو بي يعني هن وجنجين سورة ياسين هاي تيف أرسلنا فهم لا يبصرون إن جنجين ونا ده بنقدر دمر قال ماكو الله يوم يوفر وجت ليت وجنجين ده آية وجنجين ياسين هاي تيف أرسلنا فهم لا يبصرون نبنيك إنك من جانم ومج هذا سافي بينا فيلم نلا ده فيلم نلا ويانا جنجي سنة نتيجة وجنجي إتليد وده مك بيلاول مك من جانم رويته نبنيرك وانا هاي غوري يراب أنا كبنجيت ناسودا بيوني ميجرا wana hay goto yetama so tawi jogiɗa haaji tan ko duwani wasa yidema ko duwani tan a yiɗa yinma keddi ɓen jiima kon duwani kom yiyata tawi joni jiɗɗa ko nadde bidig aɗa sacca sa naati bidig o wonɓe bawolɓe fof ne jiima aɗa naata e bidig e kono mbiya gonɗa koye sodde ɓe ngalama haaju com bidig o sa tima aɗa wawi ittude ko belɗa fof jaaha omo darma o yiyatama an o an darama mbirsa yimɓe jaalama men ɓe ngalama haaju أفهمين دم بيمانه ومن الله وإذا قرأت القرآن ستوي أجنجي قرآن جعلنا من بدء بينك حقنا ما وبين الذين حقنا بأن لا يؤمنون بأننا قومنا بالآخر الآخر من بدء حق المهجابا هيدو مستورا سورا إن جيتام وجعلنا الذي من بدي على قلوبهم بردما بأكنة أمبود أن يفقهوه هذا بفهم القرآن بفهمتها وفي آذانهم من بدي نبي مبوغرا تدين بنانتا وإذا ذكرت ربك ساجنتي مجوم في القرآن وحده كنيمتان يو والله غرام بنونكو على أدبار من شكل من نفورة من دوغا الذين آنوا منن أعلم منن وني أندوبي بما يستمعون به كبه كدر تو قرآن كدر تو قرآن إذ يستمعون إليك تو من بكدر فماده هذا جنگ من غندي كبه كدر ما من غندي كدر ما كو جل كده وانا يد فامده وإذهم نجوا نون ستي بنجي بنغندوي بدوي يهي بنجي بدي غندو بنجلتي غالو ndewi Allah wi emin gandi kebe kalata idi yaqulu zalimuna sabu biara ko hefere be sebe anani awi kambe e sabu yaqulu zalimuna hefere be biara ay wa sebe hibe ndeyi be biya in tattabi'una onon kay on dewani illa rajulan sawana gorko mashuran bildado qala ta'ala allazi unzur nar kayfa darabu laka holno be pirantuma alam salatindi be bima ka bilejo be bima ka bildado be bima ka wage be bima ka nalanki allazi fadallu be majji ga pewal fala sadi una sabilan be katanta lawul wa qalu kambe yeddube ummital be bi aida kunna idaman bele so tawi min gonti jiye worufatan min gonti dappude a inna lamabusuna ma min ummitina khalqan jadidan min batte tago heso kul wibe kunu so on jidi andi be wadi non ko andi be mbi be ngare neladal e mbi dum e yeso waade no sabatasi ni e ngana yide a ida kunna turaban mbele so min gonti leydi wa ida kunna iwaman mbele so min gonti iyewa rufatan e dappude a inna lamabusuna ma min gurtine min gummitine khalqan tago jadidan heso nela de Allah jippini ayo Allah wibe wimo kul wibe kunu hijara tan son jidi gonte kaaje aw hadidan son jidi gonte jamde aw khalqan walla so on jidi gonte tago fo min mayak burungo ene mawna fi sudu e becce mon kala tago ngo jiddon wonde gonte mo on ngurtini de Allah wi saabi be non be jonni so min gonti dum ko holno wayta fataya quluna be biyamo be biya nelaado Allah wi mabbe biye man yu iduna joni so min gonti kaaje hol dutto min gonta masalan anene de ngurdam min nguur hol gurtinowo min hol bawdo wadde non ul wibe alladhi fatarakum on Allah tannodo on
awwala marratin arwande laawol on gonano hay par li anna al qadira ala al bad qadirun ala al i'adati kattan do fuddude ene wawi ruttude bal hiya ahwanu taccu wattude ko wanno buri wedde e wadde taw watan wala tampine koye mon Allah yi sa wiide ni sa haalini be kaado haala fata yunghiduna ilayka ru'usahum maɓe ndimbin kewde ma koye maɓɓe ɓe mbaɗani bon bon yunghiduna par ce que yunghiduna maɓe ndilli ilayka fewde ma ru'usahum koye maɓɓe haawede koye ɓuuluna ɓe gona e wiide e jalkidde noon mata huwa ummi tan mbiɗa ngel holno wonata sebe mbimo noon ɓul wiiɓe asayama jo an yakuna qariban taw koko malli ama jo laato taw koko malli yawma yad'ukum nyalawma Allah noddi on ummade goble e ɗemgal Israil tajibuna noto ɗon noddanu makko e nder goble he bi hamdihi e yettude Allah e yamirore Allah wata zunnuna cikkon illa bistum on meɗani wonde aduna he illa qalilan sawana seeɗa sabu kul huli ko jiiɗon ko o ɓul wiiɓe wa qulli ibadi wi jiyaɓam julɓe ɓe yaquluna seɓe kalda e hefereɓe yeɓe kalat allati hiya ahsanu ɓurgol moƴƴude so tawi julɓe ɓe ene kalda e hefereɓe yeɓe kal konguɗi moƴƴi otoɓe kalde mabɓe konguɗi bonɗi nde wonno ɓeɗo ko huɗaɓe andi julɓe ɓe ene mbiyannoɓe onon ko jeygol paaɗon onon kon malkisaɓe julɓe ene mbiyannoɓe noon Allah wi ala kaalaneɓe konguɗi belɗi inna shayɗana sabu seyɗane yanzagu bonnat baynahum hakkude mabɓe inna shayɗana kana laatanima lil insani wonande neɗɗanke aduwan ko gaño mo binan peññen ɗo gañu rabbukum joomon a'lamu bikum kanko ɓuuri andude on in yasha so welama yarhamkum o yurmo on o jaɓan on tuubu buya aw walla in yasha so welama lettude on yu'azzibukum o lefta on o wara on ko on hefere bo nanno wa ma arsalnaka Allah wi min nelanima an Muhammadu ka boylete ka boylaɗo alhaali sa mbawnaɓe alhaali ɓe gongɗina Allah ala wa rabbuka joome a'lamu kanko ɓuuri andude bi man fis samawati wal ardi ɓen wonɓe asamanuji ɓen wonɓe leydi Allah wi min ɓuuri andude ɓen wala gada faddalna wallahi min ɓurni ba'da nabiyina yogay annabaɓe ala ba'dina yoga ɓeɗo min kalde mumen konngol e konngol ɓeɗo min ɓurniri ɗumen cehilagu hakkude amen mumen ɓeɗo min nawi ɗumen dow asamanuji wa atayna dawuda min dokkino annabi dawuda noon zaburan deftere ne wiye ni min dokki annabi dawuda deftere ne wiye zabour min dokkimo ɗum wiyama simore deftere dawuda nde nde wonno kamɓe hefere ɓe qirri annabi dawuda deftere waɗi ko 150 simore simore fof ɓurde juulde e deftere he rubu minal qur'ani ko nayaɓal qur'ana ɓurde hen raɓɓidde ewa masalan wa aktharuha qadru suratin idha jaa nasrullahi ɓurde hen raɓɓidde fof ko idha jaa nasrullahi eywa ko fodde ɗum tan ko kulluha noon du'a'un wiyama noon kanko kayre deftere makko kanko fof ko du'a wa tahmidun jettade Allah ko dagi ala e deftere he ko harmi ala e deftere he farilla ala e deftere he keeri ngala e deftere he ñawaje ngala e deftere he fof ala hen ko du wuccen woni hen ɓe udu ulazina nodde ɓen za'amtum ɓe ngaaƴi nodde ɓe kamɓe mbiɗon ko Allah nodde Isa en Uzayru en fala yamlikuna ɓe kattanta kasfat durri huncude lor ankum ga moɗon wala tahwilan ɓe kattanta waylide lor o fewde mo goɗɓe ɓe mbawa ittude somi adde mon ɓe mbawa ittude ɓe nafa banggue goɗɗo ɓe mbawa ittande on ɓe mbawa wattude banggue goɗɗo kadi ɗum noon nodde ɓe yemballon ulaika alladhina ɓe goni ɓen yad'una ɓe noddo ton ɓe noddo ton ndewa ton ɓe ɓe mbiɗon ko Allah ɓe mon ɓeede ɓe mbiɗon ko Allah men hono malaikaji el Zubayr en o Uzayru en Isa en ɓen de kam yabtaghuna ene ɗaɓɓa ila rabbihim fewde jumen alwasilata jokkorgal ɓen de kam majjiɗi Allah gandum ɓe dewɗen ɓe kam ne jiiɗi ɓe ara aqrabu ɓurowo ɓallade fewde Allah wa yarjuna eɓe jortini kay rahmatahu yurmede Allah wa yakhafuna eɓe kulini kay adabahu lefte Allah ndeke ɓe gona Allah Allah ala ko huli wala eyyo babli yanam de suram de litter musul gala ngel nan banna min dem gaddan
inna adaba rabbika ay lefte joome kana laatima noon mahzuran ko denteten wa in min qaryatin ala wuro yo wuro illa nahnu so wana minen muhlikuha ko min jogorɓe halkude ɗum qabla yawmal qiyamati qabla yawmil qiyamati ko adi daragol darga o wi wuro yo wuro wongo e aduna he mamin kalku ɗum ko adinde darga dara fo mamin kalku ɗum aw mu'azzibuha walla ko minen goni leptoɓe wuro ngo adaban le tashadidan cattuɗe kana zalon latima fil kitabi tahul mahfuz wa ana hadani an nursila bil ayati de min gaddata kawnide de be mbiyo min gaddu kamɓe hefereɓe ɓe eɓe mbima toujours ya addu hunde an nelaɗo Allah addu ɗum ɗo waɗan min ɗum ɗo waɗan min ɗum ɗo haɗani min addude ɗum andi wonɗo ɓe mbi yo nelaɗo Allah egginan ɓe kaaƴe ɗe wonɗo ɓe mbi yo nelaɗo wurtinan ɓe mayɓe maɓɓe fo ɓe kaali ha heewi Allah wi mi haɗa ɓe nelaɗo ɗon yiɗi mi adda ɗum nelaɗo yiɗi yo addu pam wana ene ronki ala wana ene ronki addude ɗum kono noon ene jeeya e aadaji Allah tabaraka wa taala so tawi o addi hawninde so joomum calima o halkal leñol nelaɗo noon omo fode hay so woodi hen waraɓe wada heddiɓe tan leƴƴi keddi ɗi mum kala hen leñol o halko ɗum ha laaɓi onen annabi goɗɗo o wi wama mana'ana haɗani min an nursilani min neldata bil ayati kaɗuɗe mbiɗe illa so wona noon an kazzaba fenni waɗuna adi ɗon kalki ɗumen e an noon min jiiɗi ɗum ɗon wa atayna saabu min dokkino samuda leñol ni wiyeni an nagata min dokkino ɓenne ngeloba mubsira tan ngeloba ba ko hawni nde ganduɗa ko feñde fa zalamu ɓe jeddi biha e ngeloba ba ɓe kalka wama nursilu bil ayati hawni ɗina hulɓinde yaɓe ɓe gowɗina beele gonɗi tumane min mbiyanno inna rabbaka joome a haɗa binnasi wonde omo filti yimɓe ɓe to banggue gandal e hattan kamɓe fof ɓe goni koye tamande Allah haalanɓe ɗum hoto hul hay goto Allah woni denowo e bane mabɓe wama ja'alna ru'yata Allah wi min mbaɗani a ru'ya koyɗol allatino ngol araynagol min kollunoma jamma l'isra illa fitna tan so waɗe linnasi wonande makkanaɓe ɓe penni ɓe jartotini ne mbiɗaɓe wonde a yeehi asaman jeeɗi ɓe arti ɓe penni ɓe jartotini ɓe gonti hefereɓe wassajratal mal'unata lekki kuɗaki fil qur'ani gonte qur'ana hono sajaratu zabumi andi fuɗi koye hakkude jahannama Allah wi min baɗiri kin kadi min kaldi ɗum ko jarabuya beele ɓe jedda ɓe mbi ɓeygol sunnirta lekki wi emin kulɓinireɓe lekki ki kono fama yaziduhum ɓeydani ɓe kulɓingol ngol illa ɗughyanan so wona bewre kabiran mawde wadkur jangto iz qulna lil malaikati to mane min mbiyani malaikaji ɗi usjudu naytone ɗeɗi adama mbaɗane adama sali fasajadu kamɓe fof ɓe naytani wona ngal goral ɗo noon haala iblis yeti sujjantu liman halakta warande on mo tagɗa ɗinan e ɓakkere tagɗa ɗum e ɓakkere andi ɗinan ko min ɗinin wona mansubum bi nasil khafid ɗinan mansubun bi nasil wiyetake maf'ul ko mansubun bi nasil khafid o wi mo tagarade ala o wi ara aytaka yemo ɓurnuɗa e dow am mbiɗa e sujjan ɗum tewal haalu min ɓuri mo min tagɗami koye jeygol la in akhartani wallahi sa nemnani kam a wasi wartemi ila yawmil qiyamati ha ñalawma darga sa woppi kam mbiɗo wuuri la ahatani kanna cawƴatangol makko ɗum illa qalilan seeɗa eɓe ndenɗa hen tan kam ala ko mbawmi men kala Allah wimo eyi idhab ya mi muñanima noon wona ha darga kono ko ha nafhatul uɗa faman tabi'aka minhum kala e mabɓe dewɗo e ma fa inna jahannama jazaukum woni jobdi mon an e mabɓe foof jaza'an jobdi jahannama ko jobdi mawfuran wonko ɓuuri jahannama jobdi mum tim Allah wi mi yemi wastafziz dillinir man istada'ata minhum kala e mabɓe mo kattanɗa dillinir ɗum bi sawtika sawtuma ya wat kelroŋaji wat misikaji wat masalan tamtamaji wat masalan buubaji wat mbaɗa ko fewde gofol dillinirɓe yeɓe dillu waɗi yengulen waɗoyɓe yengulen Allah wi waɗoyɓe yengulen ko gaadi koto Allah di Allah wi mi yemirma wastafziz waɗɓe yengul man istadata minhum bi sawtika dillinirɓe kala e mabɓe mo mantuma mi yamirima wa ajli bayhim wat e mabɓe haylika waɗɗo pucci walla jemira am paranteɓe ma yo mbaɗɗo pucci jaha gofiroya Allah pucci ɗi yeɓe ya wan noon mi yamiri yeɓe gofir Allah pucci
wa rajlika wat kadi koyɗe ma jamira kadi yaroɓe koyɗe ha ngofir ya Allah koyɗe ɗe jara koyɗe jaha ɓe jolay otoji ngofo ya Allah ɓe jolay pucci ngofo ya Allah ɓe jolay sarataji jaaɗo ha goli natoyde masalan baba maal ɓe jolay otoji natoyde baba maal ɓe ngala pasuji ñekka ha goli natoyde baba maal o wi ko Allah wino noon Iblis yo waɗo waɗi fawde ma to fawde pas jolay sarat walla ɓe ot en jii ɗum Allah wino wonon wa sharikuhum Allah wi ya rendu e maɓɓe fil amwali to bange jawɗele maɓɓe mi yamirima yeɓe paggito jawɗele ɗe no harmiri kala no harmiri yo hew tan jomum wona yo dañ ko ñaami ala ko yo hew jawdi tan no dañiri fof yo hew tan no irɓe ɗum min yamiri pamat ɗum kadi no woodi keewa jawdi keewira no dagiraki pirlita jawdi kadi no hanirani Allah wi min yamiri o sharikum fil amwal wal awladi mi yima rendo e mabbe to bange bibbe ra'atahu salasan wa ata minha bil awladi fa inna shaytana sharikuhu fihim sa seri debbo cerla tati ase fonda ko goddo restamo wana no binden eyo goddo restanimo kum tan daabo e yeeso seerde mo tati kumta dokkuɗon dañƴon hen ɓiɓɓe woɓɓe ha heewi seyɗane rendane ma gaga jina kay ɗum taw jinani hen ɗuma kadi ni hen ɗum wona jina kono kam ene hen kam moƴƴani de ɗum woni fa inna shaytana sharikuhu fihim seyɗane rende makko e mabɓe wona seyɗane jibini hen o jibini hen non kam sharikum fil amwali wal awlad wa'iduhum fadanɓe an iblisa jobdi ala ummital ala Allah wi wa ma ya'iduhum ash-shaytanu seyɗane non fadanani ɓe ɗum illa ghururan so wona komte inna ibadi jiyaɓam julɓe ɓe laysa laka alayhim alanama e dow mumen sulɗanun doole wa kafa bi rabbika yoni joome wakilan denowo alhaali mum e maɗa an Allah ha nelaɗo Allah ko Allah renma rabbukum joomon allazi ko on yusji mo ganduɗa mo ene dongna lakum wona donal fulka laaɗe fil bahari to bange maayo geej Allah wi ko kañum dongnata laaɗe to geej ɗi tabtagunga ha ɗaɓɓon min fadlihi e ɓuuri jolane geej payon masalan Espagne ɗan otoji oɗon jeeya Allah wi ko ɓeɗi noon inna shaytana wa in kana qadiran alal waswasati bi aqdarillahi fallahu arhamu bi ibadihi o wi shaytane hayso jogima hattan e soksokinde e hoddiro Allah seyɗane soksokinte e ma ñekkinma gila ɗo ha goli kono ko hoddiro Allah wiya ko wayama ko se Allah wiya wat noon fallahu arhamu bi ibadihi Allah woni jurmotoɗo jiyaɓe mum ko huwa yadfa'u anhum kaydahu kanko woni duñowo ga jiyaɓe e peeje seyɗane wa sarrahu e rodde mum fal ma'sum mo o wi denaɗo ko man asamahu llahu mo Allah reni tan woni denaɗo wa laysa lil abdi qudratun alana maccuɗo hattan ala daf'il waswas kinema ala ko mbawɗa hen ko Allah tan wallanma e ɗum o wi gorko goto ne wiya ya fa'i o itti ñawore nde koto sazaliyu o wi anna mimma yu'anu ala daf'i waswasati shaytani huunde nde ganduɗa nde ene wallitore e duñgol cokcogingol seyɗane annaka enda waswasatihi laka so seyɗane soksokinema an neɗɗo seyɗane naate e ɓernde ma woodi ko miñiɗa ko boni o wi tada o ballina yadakal yumna jungo ma ñama ngo ballina ɗum pawa ɗum ala janibi e bange sadrika beccal ma al yusra nano mbaɗani jungo ma bi hiza'il qalbi ha sawdo sara ɓernde ɗo biya subhanallahi malikil quddus allahil fa'ali kala oɗo duwaw laabi jeeɗiɗi sa wi noon biya in yata'ayyidhibkum wa ya'ti bi khalqin jadidin wa ma zalika ala allahi bi azizin rabbukum alladhi yusji lakumul fulka fil bahri kala ɗum o wi wonde so tawi a waɗi noon o wi Allah renma e bane makko oɗo kuɗaɗo
woni rabbukum jomon alladhi ko on yusji mo ena dongnana lakum wonande on alfulka laade bil bahri e mayoli tabtagu nga ha dabbon min fadlihi e bural Allah innahu bu Allah kana latima bikum mon rahiman ko jurmotodo o mo eltani on laade wa idha massakum durr bi on fil bahri e der mayo ge on kuli odon jogori yolaade yene hen jiya dalla majja man tad'una be ndewanno dun ko wana Allah illa iyyahu so wana Allah fa ho majjar halaba fa innakum tad'unahu wahdahu so tawi geej hangande nyanyi finni ala noddete don so wana Allah ay hedo jimdi ceernam Abdurrahman Balajo wi hay Touba dardartini nyane hen o wi beddi sowetas deke sowet o wi nyane Allah hoddiri mayde sowetas dandata on fi Abdurrahman Balajo wi o wi mayo geej finni e pay makka wi hay Touba darti so sefa jom bato o anyum dardartini be jaltini soweta totta yimbe wi balle poyde falamma najjakum tumani bin dandi on e yo layru min jettiri on ilal barri fewde jeeri aratum tan urno don ga gongdinde Allah wa kana al insanu latima neddanke kafuran ko jeddowo neema Allah afa amintum yati on koloto an yakhsifa bikum de Allah munnata on e leydi janibal barri to bangi jeeri odon kooli dum aw yursila alaykum hasiban walla Allah nela e modon kaaje kalka on summa la tajidu lakum on dañata wonande on wakila denowo on e hen am amintum walla on koloto an yu'idakum fihi de Allah ruttata on e geje talata lawul ukhra gongol fa alaykum onela e modon qasifan rihi hendu ndu helalaka onon fof fa yughriqakum o yola on o yolta on bima kafartum sabuko jedduno don thumma la tajidu lakum on dañata wonande on alayna e do amen bihi e ko min badi ko tabi'an dewowo ene masalan dewowo mo ene walla on mo ene namdo holko min badiri ni odon daña dum so min jola on onon fof mayon min sabu ko jeddudon Allah on dañata kalowo caggal dum woy sayo pourquoi biyo non Allah on dañata on min bad on belli wala qad karramna wallahi min teddini min teddini bani adama bibbe adama min teddiniribe gandal e haalde e fotondirde tago e ko wana so joomum maayi kadi looti Allah wi ko teddinde bani adama kala ko wana bani adama yarata ko koyde bale watta pade so huwi labbintako ala wutti ala wudere kala ko wana bani adama suraki so maayi dasete o wi neddo non so maayi lootete ha laabo borne comci ase ha luggido ubbe neddo tan dañi jolay laana sene yaha ndiyam jolay oto sene yaha jeeri walla waddo daba ko wana dum ko fu yarata ko koyde mum so weli dum so metti Allah wi wa hamalnahum minen ngoni adama fil barri e jeeri sebe jaha e jeeri e daabeje wal baari to bange maabe jolay laade wara zaganahum min garzigini min ad-dayyibati e gede dagiide wa faddalnahum min burnibe ala kathirin e dow ko heewi mimman khalaqna ben ko min tagi mimman khalaqna e ko min tagi ko wayno mumante won e ponji Allah wi min burni tagore ni naddo e dendangal gedde min tangno safadilan e burnugol Allah wi yawma nad'u hay malaikaji ne hen sabu annaba buri malaikaji forte wana Allah wi jangto yawma nad'u nyalamo min noddi kullu unasin kala lenyol yo lenyol min nadda dum bi imami mi gardido dumen kala lenyol yo lenyol gol min nelno e aduna he moƴƴinɓe ɓe e bonnuɓe ɓe fof ardiɓe ɓe goto fof min nodda mawɗo mum min nodda Allah wi ndaro faman utiya kala dokkaɗo kitabahu kayid mum rokkira bi yaminihi jungo mum ñaamo ɓen goni malaɓe fa ulaika ɓeeɗo yaqra'una ɓeeɗo ɓe woni jangoɓe kitabahum kayitaji mumen wala yuzlamuna ɓe toñataki fatilan fodde garawel tamaro ɓe gustantaki golle maɓɓe wa man kana fi hadihi kala mo woni e oɗo aduna a'ma ko gumɗo ga gonga kala gumɗo ga gonga e
oɗo aduna ko huwa oɗo fil akhirati l'akhira ama ko gumowo lawol dadal sa wumi ga gonga sa yeehi l'akhira guma lawol dadal alay sago natta aljanna wona en mbi Bañas meeɗino yaade Misra ɗa ha Huseyni gumɗo goto gando ene wonno ɗon on ari wimo o anani ɓaleɓe ga ene paccira Qur'ana kono ko tawil tan ɓe kaldata ɓe pirtata Qur'ana o no nassi o ardini en saji ɓe tawla tan ɓe mbiya ɓe tawla pourquoi ɓe tawla kanko Bañas o jaabimo o wimo so tawi Qur'ana tawla ɗum musat o wi ala musata o wi aha kay ni Allah wiyani o man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma on mo laati ko gumɗo ɗo e aduna ko gumo wala kala joni holɗam gumdam joni an wana gumɗo sa mayi kadi gumoya toon en nafma ade wayna gumdam gite ɗam Allah haalo mo gumdam goonga sa wumi ga yiide goonga sa yeehi lakara wumat lawol dadal sago tawle so tawla ka yata non aɗa yiɗi jalkidde ko yidde jalkidde yimɓe tan kono gasay wa adallu sabilan o wonata majjuɗo laawol kala laawol daɗal o majjat heen wa nasala aya garowo o jippi ko fi saqifin anani dey wa qad saalu nokkugol wiye saqif ɓe namdinoma nelaɗo sallah sallam an yuhrima wadiyahum yo nelaɗo cangol maɓɓe ngol eywa masalan yo nelaɗo harminanɓe ngol hay gooto hoto yarɗo hoto ñamɗon ɗaifanaɓe ɓe mbi minen min mbawa nadde e diine ma o ha dokka min gueɗe ɗe min basarto ara beɓe tawa minen min gaskata jawdi amen tawa minen min jaata jihade tawa so min juula min nangata e koppi mbino nelaɗal tawa kadi kala momin ñaami riba mum ne dagani min kala momin ñamɗo riba amen yoɓa min momin ñamani ɗum riba firte ɗacca amin min dafmito e Allah ta Allah amin biyeteɗo laata o duuɓi fodde hitande hamin komin mbaɗi hadiyaji hen ko on saaha min kela min jaɓa Allah cangol amin ngol mbaɗa ɗum cangol hurum hono no mbaɗɗiɗa Makka hurum ni so tawi aara beɓe mbi ko mbaɗirɗa ni mbiya ko Allah yemirma nelaɗo Allah deƴƴi nelaɗo jaɓaki ɓe cikki noon ko nelaɗo deƴƴiri ko ene jogori rokkude ɓe keɓe jiɗi ko Allah jippini aya garo Allah wi wo in kaadu ɓe ɗeɓi la yaftinunaka eɓe pinninma anilladi ganden hunde awhayna ilayka ne min bahiyi fewdema ɓe jiɗino ittudema hen de taftariya beele pepinoɗa alayna e amen gayrahu ko wona Allah wi wa idan sa waɗino ɗum lattakhasuka maɓe joguitteno khalilan kasihin maɓɓe Allah wi walawla an habbatanaka sanno tan wona minen tabitinma e gonga e rendema wallahi laqad kitta a ɗeɓino tarkanu oñade ilayhim fewde maɓɓe shay'an seeɗa a ɗeɓino oñade maɓɓe hunde seeɗa a ɗeɓi oñade maɓɓe de a ɗeɓi waɗande ɓe ɓe jiiɗi ko qalilan cetta kono noon ko idan sa oñinoma wallahi la azagnaka mamin menne teno diifa cowanɗe lepte alhayati gurdam wo diifa e cowanɗe lepte almamati mayde so tawi a waɗino koɓe mbi ko min lepteteno lepte bonɗe summa la tajidu laka tawa kadi a dañanta wonandema alayhen nasiran kaɗo somin mbi emin banma ɗum kaɗowo ala aya garowo jippi kono yahudiyankoɓe mbimo yahudiyankoɓe wonnoɓe Madina bani Quraysata en ɓe mbinelaɗo in kunta nabiyan so tawi an ko a annibi ko gonga ko Allah nelma fa alhik bishami nokku san fa toon fa innaha abdul anbiya kala annibi nelanoɗo toon woni
pale mum ɗum noon tawi ka annibi fato ɓe goni wiiduno neraɗo Allah jippini aya garowo Allah wi wo in ko woni fi kaaduɓe ɗeɓino la yastafizunaka eɓe dillinma min al ardi ummorade madinatul munawwar li yukhrijuka minha beele ɓe jaltinma e nder madina wo idan seɓe jaltininoma wallahi seɓe mbaɗino feere ha yalti wuro la yalbasuna ɓe ñiɓatano halfaka caggal ma e nder wuro ngo illa qalilan so wona seeɗa min kalkaɓe haɗani mi halkude madina so wona aɗa hen ñande ɓe murti haɓe jaltinma jaltuɗa on jamma ɓe finata e wuuro he wala ka ɓe payi sabu ɗum sunnata ko sunna man qad arsalna ɓen ɓe min nelno qablaka ko adima min rusulina e nelaɓe amen kala annabi mo min nelno so yalti wuro ngo nelanongo caggal mum ko bane lutata ɗum wala tajidu adañanta li sunnatina wonande sunna amen o tahwilan gostitogal aqimi salata ñiɓe julde ɗi duluki shamsi ummarade nde nangue oñi ene mbiyata nangue hoore so nangue hoore oñim juul ila gasaqil leydi tuggude e nangue hoore oñi ha huccita niɓɓere jamma ha huccita niɓɓere jamma tusubar takkusan futuro gueeƴo wa qur'an al fajri julde subaka julde inna qur'an al fajri ay julde subaka kana latima mashudan ko ene seede malaikaji garoji takkusan ɗi ɗon ɗi mbalata ha subaka juule so subaka ne juule malaikaji ñaldoje maɗi ko nden garata ñalda e ma ɗi ƴengta ɗi e tello kanƴi fof no ɗiɗi kawra subaka o ɗiɗo ɗi gara takkusan garoji takkusan ɗi ñaldude e ma ɗi ƴengta paata dow garoji takkusan ɗi ɗi tawdira takkusan so ɗi e ƴengti ɗi e keddo so ɗi e keddo baldoje e ma ɗi salatu ɗiya ñaldoje ma ɗi tello ɗi tawdira e baldude e ma ɗi e salatu ɗi kawra ɗon woni kana mashudan wa min al leyli hunde e jamma hunde e jamma o wiyaka ya juul ha weta de ko hunde e jamma fatahajjat juul bihi juulda qur'ana hunde e jamma juuldo qur'an lima fi hadis kana yaqumu leylu hatta tawarramata qadamahu homo juulanno jamma ha koyɗe makko ɓuuta fa qalat lahu l aisha yumma aisha wimo fa tafa'ala dhalika wa qad ghafara allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara annelaɗo aɗa hawnide Allah yaafi mamama kala ko gollunoɗa ko adi e gurdam ma e ko jogorɗa golloyde pop Allah wi yaafima fa qala nelaɗo wi afala akuna abdan shakura min kay ko maccuɗo mantowo nema Allah alay sago mi waɗa ɗum woli gayrihi takfirun li zunubihi ko wona nelaɗo Allah noon kañum ko yaafede waɗi so ɗum wona nelaɗo noon ko mantude Allah waɗirta wa khatarati e gofum wa tahajjuduhu sallallahu alaihi wasallam lam yazid fi ramadana wala fi ghayrihi ala salati asara rak'atin wiyama rasul sallallahu alaihi wasallam ko warka e ko wana ko fu ko darde sappoyte do juulata raka anani isnatani khafifatani hen ɗiɗo ko koyɗe hen ɗiɗi ko darɗe koyɗe wa ma baqiya diwalum keddiɗe fof juuɗe non hewno wadde woni naafila to ɓeydogol wona ndema e farillaji ɗi anani eywa an tan noon leñol ma ala hen aw fadilatu ala salawati l mafrudati an noon ko nelaɗo Allah nafde ɗum ɗeɓe wade kono farilla ni ko amma enen noon kene yiiɗa waɗa ɗum jangguɗen asa yama jo an yaba asaka nde ñimnantuma rabbuka joome yawmal qiyamati maqama mahmudan mo ganduɗa mo ene yette eywa ñande yawmal qiyamati eywa annaba fof ko kuli ko an ñande hen ma wi aɗa suusi mbimi ñande hen ko annabaɓe kuli ko ma susɗum an neraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum mbaɗirmi noon beele feeña ɓuural ma e annabaɓe toon ñande hen wiyama ñande hen so tagore nde fo renti darima duuɓi fodde ujunnaje capanɗe joyyi ha koyngal gotal ujunnaje temedere koyngal yaɓɓa ɗum hankanti yimɓe cuuno hankanti yimɓe fof mbaɗa mobilis payata baba adama ɓe ñaago baba adama tefore se ɓe ñaaguima baba adama tefore
o wiya min de mi ñaamino lekki mboɗo huli noon so tawi mi haalani on ɗum hannde nafata kam mi suusa yaade to Allah oɗon mbawi faade to baba Nuhu toon ɓe jetto baba Nuhu ɓe ñaago ɗum tefore baba Nuhu wiya min nene eyyi momin huuɗino yimɓe am de cali jabde Allah ɗum noon payatu Ibrahima mi hoolaki hannde Allah no jiirum ɗum ni famani payatu Ibrahima min mi meeɗino fende laabi tati penale makko ɗe no wona penale o penale to Allah ɗo wino inni saqimun e ɗo wino joom suudu makko lamɗo goto kuɗaɗo no woodi kala mo andi kañum resi o no kala neɗɗo mo garduɗa so andi ko ka resi ɗum ɗon o heɓtat so bane debbo noon heɓtata yo arde bana Ibrahima noon arde joom suudu muɗum o ko banam debbo nden fenade o wiyata ɗum wona fenade o wi kanko de ñande hen huuli Allah saabu o meeɗino haalde ɗen gueɗe ɗum noon payeto Muhammadin do payeto Moussa ɓe yimɓe tagore nde fof payeto annabi Moussa ɓe ñaago annabi Moussa wi minen de inni qataltu nafsan mi meeɗino warde neɗɗo Allah yaafimam kono hannde mi hoolaki ne wawi taw wultima payeto annabi Isa yimɓe ɓe payeto annabi Isa ɓe mbiya minnene ne annabi Isa wiyaɓe kamɓe minne maymi nde yimɓe ɓe mbino komi Allah mi welaka mi Allah ne andi kadi mi welaka kono mi hoolaki Allah payeto nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe garay nelaɗo Allah nelaɗo wiyaɓe analaha ɗum ɗo oɗo martaba ko min tan jeeyi ɗum o martaba ko min tan jeeyi ɗum ala jeeyi ɗum on saaha fa yasta'zinullaha o sakkitino Allah Allah yamiramo o fukko e leydi o sujjana Allah o manta Allah mantoje mawɗe Allah wimo irfa ra'asaka ɓamtu hoore ma o qul tasma haal kala ko kalɗa keɗeneɗa wasfa tashfa tef jaɓaneɗa tefore wasal tuuɗa ñaago dokkeɗa on saaha ɓamta hoore makko o fi gandi noon leñol ngol tagore nde fof on saaha ñaawe naatoɓe aljanna naata aljanna naatoɓe jeygol naata jeygol caggal ɗum o rutto kanko nelaɗo Allah fayta jeygol to o tefa kala mo ganduɗa ɓernde mum fodde gabbel nengu noon woni masalan mettellu gabbel gonowel e nder hunuko mungel fodde ɗum e famɗude so tawi aɗa gonɗini o yaltinma e jeygol on nanno ma aljanna ataɓe jeygol kewatade ma to o fil hadisi ana sayyidu wuldi adama o wi kala ɓi adama ko jibini min woni ko ho wala fakhra mi wasaki wa bi yadi liwa'ul hamdi ana sayyidu wuldi adama kala ko adama jibinno min ɓuri ɗum woni dalilu wiinoɓe wonde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hol dalilu wiede kañum ɓuri tagore nde fof ɗo ko dalilu ko hadis kanko wi noon dalilu ko kanko wi min noon kanko wi ko kowo ɓi adama wala fakhra wa bi yadi liwa'ul hamdi darappo yettode Allah koye jungam woni ñande yawmal qiyamati wala fakhra adamu faman dunahu tahta liwa'i tuggude adama ha yetti yawmal qiyamati goto fof ko listarpo a wonata min goto jogoto darappo woni asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda o qul wi rabbi joomam adkhilni nde nelaɗo naati na ummi madina lamma umira bil hijrati te nelaɗo yamira yo umma makka faya madinatul munawwara o feroya Allah wi sa yeehi wo qul wi rabbi joomam adkhilni nanam madinatul munawwara mudo khala natirde sidigin gongantago natande nde welade la ara fihi ma akrahu Allah hoto hollam e wure he ko mi yida wa akhrijini joomam mboɗo ñaagi ma an Allah ya yaltiname makka mukhraja yaltirde sidigin gongantago somi yalti makka hoto ɓernam yeccito makka ha darga daro o ñaagi ɗum nelaɗo Allah nelaɗo ñaagi ɗum Allah o wi Allah Allah wimo sa naati madina ñaago mimi rakke yo Allah holle kala ko jiɗɗa e nder madina munawwara sa yalti makka ñaagomi mami rakke hoto Allah holle kada ruttoro makka kala kede yidira makka to Allah holle ɗum nelaɗo ma yeccitaki makka wala haaju toon madina munawwara ɓuuri makka ta fur makka nawani toon yimɓe wuuro ngo yodde walla moƴƴude walla welde ala nawi makka yimɓe wona makka yeyete ete ko suudu ndu ɗum woni toon ɗum tan woni fayida e nder makka suudu kaaba
ɗum woni makka woni makka ko suudu kaaba woni makka ko magama ibrahima woni makka ko safa e marwa woni makka ko mina woni makka ko musdalifa woni makka ko badnul muhassar woni makka ko jamratul aqaba woni makka ko arfa ko heddi ko ala to heddi ko e hoore foti fosi haydara wuro go ɓolgo sa yiɗi ha jaafa sohlaaɓe madina ɓuri nelaaɗo Allah nan toon sahabaɓe nelaaɗo Allah nan toon ɓiɓɓe nelaaɗo Allah nan toon rewɓe nelaaɗo Allah nan toon ɓe fof nan toon gubba toon ɓuri ga so wona yumma harjam ala keddiɗo makko fof nana madina kala ko resno nana madina waja'al li waɗanan min ladunka ɗo ma sulɗanan doole nasiran ɗe ganduɗa balloje ya hokkam doole ɗe ene ballami e anƴiyam o qul wi sa natti makka ummima arti fathu makkata mbiya ja alhaqqu gonga arti e nder makka holɗum l'islam wa zahaga ñobbima al baɗilu fenade koye boni innal baɗila ay fenade kana laatima zahuqan koko ñobboto koko iwata ha laaɓa ñalawma nelaɗo Allah natti makka ne ummi madinatu munawwara o tawi suudu kaaba temedde tati e capanɗe jeegom jalan ene haɓɓa e dow mayru omo jogui sawru makko wiya anani nde ja alhaqu wa zahagal ba o wiwa jalagueji camay leydi wa nunazzilu Allah wi e min jippina min alqur'ani e qur'ana ma huwa no nden hunde shifa unde ene sellina ummorade majjire walla nde ene sellina rafiji lima warada a jangino wa rahmatun e yurmede kono ko lil mu'minina wonande gonɗinɓe ɗum ay gonɗinɗo qur'ana ne safra ɗum kala gonɗinɗo qur'ana sa safrorima qur'ana tan a sellat sa gonɗinani noon a sellata haɗata yimɓeɓe sellude ko cayta yaagu yimɓeɓe haɗa yimɓeɓe sellude kala hande mo jiiɗa ene safroro qur'ana ko ganduɗo e hoore makko kanko addoto haalandema ɗum ala ɗo mi yahaali de hay ndar mi yehino ñande mi yehi ha yombol ñande mi yehi ha kanmaniyel ñande mi yehi sas fam hôpital fan o haalama foof joni min mi arti ga ɓe mbi kadi yomi ƴeewa ga kadi yomi rutto seereɓe kadi ay ɗo ko ɓaawo donkal il faut ko ɓurano safruma alqur'anu yaalu wala yula alayhi qur'ana addoto wattintako tawi a wona ɗayɗo kay a wona bet tawi kay a wona bet qur'ana wattintako addoto tawi ka bet noon jaha Wourossogui jaha Mbodj halkuma waɗa ma ndiyameji ha bone naata e ma kalis ma gasa ha laaɓa komi gaynuɗo de a gaynat kay garta e makko ɓeyo windana ay dokkama temedere capanɗe joyyi mbiya komi gaynuɗo ɗum a jogori sellude hay sa rinkima kamiɗo ama ya an waɗi hoorema sa kangal Allah wi wonu nazzilu ko ma piɓa eyyo o wi lima warada Allah wi khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta nangu e qur'ana ko jidda gollira ko jidda wa warada kadi joli nelaado Allah wi mallam yastashaffa on mo safroraki bil qur'ani la shafahu Allah nelaado Allah wi mo safroraki qur'ana Allah sellinta dum sellata kala mo safroraki qur'ana a sellata o tappin hoorema a sellata a ñawatan tuuba sellinta ñawnat ɗum donkuɗen famde so pinguima ɗo pingu wonko musannama natti paama a ñawi ɗo pingu o woni ɗo ɗon ko ñaw woni ɗon sanna aɗa jogui leytel sa taƴima tawno ol te docteur ko say kala jibinaɗo ene jogui rafiji sa jibinama tan a rafete Allah waɗa e ma rafiji ɗi ɗon ɗanoto ɗi ɗanoto koye nder neɗɗo o koye nder neɗɗo o ɗi ɗanoto e nder ma to ɗi gonata mbeeƴa ala fof ko cirgui taƴi so wona neɗɗo e ɗin ɗaani tan rafiyel nan ɗaani kanko docteur noon sa ala makko ano yimɓe ko seedeji wonen ko seedeji so jomum heewi kaal seeɗa sa fof yaade wiya ƴeewoya ƴeewanam waɗɗan mi analyse par ce que min wona ƴeewanam ɓannam ndu ta woni patron amour tat jaha toon ɓe woɗa mbaɗa hunde ha ɓuufa waɗa pufa ha ɓoya o mbima kase ma waɗi waɗi ɗum ɗo joni noon ala ko bindantami haydara ya neɗɗo wiyanima haydara ka ɗayi ɗo joni o windanma ordonnance
o iwima pourtant an aɗa selli noon ay wono o ko mbindanɗami kam seeɗa pour mi yara aɗa sego aɗa ɓalliɗi joni mbaɗi dos quoi ay o windama a ñawano de o yiyanema ñaw kono o yi micro oya ñaw oya nan nder ɓannuma kono ko waɗani ɗo jaɓan ummade joni o windanma ordonnance ordonnance mo windanma ko on toɓɓata toɓɓel ngel o ti ko way kon kuural ni naata e ɓanndu ma sa yari so fodde mum so pingu mum so waɗi culuk e ɓanndu ma tan koto micro to fayi so yettima tan jirguito ɗum tan hunde nde pusa saro e ɓanndu ma ñawa haydara musaranam sa ɓooyi mbatta wiide inde ɗo elle walla bamgo joni oɗo dumano mi rokkitiɗo sellude walla bamgol min o waɗa ɗo kadi o hunde makko o adda pomade o adda siro ma yayar to natta muus so ɓooyi ga muusa so ɓooyi cafroɗa ɗo kadi sella ɗo kadi muusa so ɓooyi ɗo kadi sella sago mbaɗɗa opére par ce que joni ñaw ngu wonko naati e ɓanndu ma ha ɓoyi mbi aɗa wonde tension ha ɓoyi mbi aɗa wonde diabète so ɓooyi maya tampinanma kala ɓurɗo suusde docteur o ɓuuri ñawde watta haqqille kala tan neɗɗo mo mbiyeɗa ɓurɗo suusde docteur o ɓuuri ñawde kala biyete kadi ɓuuri wonde patron o ɓuuri ñawde ay miskinal a meeɗa yiide a meeɗi an fof to nanɗa miskinal ara jebe a meeɗa nande garaɗo jebe taw miskino don toon sa a meeɗa yiide noon de jebe ndemowo tan haqiqi a meeɗa nande i ƴewta ƴewtan miskinel Allah wiyata meeɗi ñawde ñawata miskinal maya tan ko ñawata docteur ko say ne andi ko ala docteur ha gas kala mo mbiɗe ordonnance eɓe gandi wawi sodde moɓe janna oɗo so tawde ƴewata hay ordonnance cirti sa yeehi ɗo joni tan hôpital uji Dakar en ɗum ɗo ji sa tim miskino Allah so yetimi winde nde ordonnance temen nayyi o winde capantati ujunere eɓe gandi ko caysiyagal wona hiddara wona safara ko caysiyago miskinal ñawata re erni en arataji ɗum nanda erni en ne ɓoyan jooɗi erni en re en jeɓeɗe en tension en a meeɗa miskin don to sakuji ara ɗum yo tuufeje meeɗa arede tension artade te ɓe mbiya gofol wonde tension yiɓe gaari kamɓe gofol wona wonde tension gueɗe ɗiɗi a meeɗa nande yimɓeɓe a meeɗa nande patron ne wiya ko sukuña a meeɗi ɗum nante a meeɗi Ablaye Wadda wiya ko sukuña Karim Wadda woni sukuña Macky Sall woni sukuña a meeɗi nande ɗum sukuña fof ko miskino ko caysiyago ko caysiyagal tan haydara kala nanɗa ko sukuña ko miskino Allah kala nanɗa tan wiyaɓe kaari ko sukuña andi ko miskino walla ala koreji jogui koreji mbiyata a meeɗa nande ceerno ñamoɗo wiya ko sukuña ceerno halifaɓe ɓe on ceerno balen Serigne Abdou en a meeɗi nande gurdam Serigne Abdou wiya ko sukuña caysiyagal ceerno mo nanɗa wiya ko sukuña fof ko miskino patron wonta ceerno mawɗo wonta sinno no wonna kay ma ara ceerno kam ma won kam ceerno kam mawɗo kam wiya ko sukuña yimɓe kam nankoya walla wiya kam ministére kaari e Macky Sall ko sukuña walla Abdou Mbaye ko sukuña kono ana fa ceerno far bade ɗa o sono tan ko gawlo saabu Allah wawde sukuña kono joni ananta wontade waɗani anani wona gon waɗani a faami ɗon malla mi stasaffa bil qur'ani mo safrata qur'ana la safahu llahu Allah sellinta ɗum wa qila innaha li tab'idi won wiɓe min o ko tab'idi wal ma'na anna minhu ma yashfi min al amrad woni ma'na wa nunazzilu min al qur'ani min o so en jaari ko bayani ko qur'ana fof ene safra so en jaari noon ko tab'idi ene qur'ana ko ene safra وننزل من القرآن جبين هون القرآن كسفرة من الأمراض كالفاتحة كوين فاتحة وآيات الشفاء بين شفرة فاهمي فاهمي دندي رفيج دو رفيج ندر فوف برد قرآن سفرة ندر أنا سفرة بوال أنا سفرة برد ما حكول ما الله قرآن سفرة أنا سفرة بانو ما سنيوي من إتاني o wi ko noon ko lil mu'minin fa humul muntafi'una ko ɓe ngoni naftortoɓe ma gonɗina naftorɗa wana e duna gayrihim walakin yustaradu alay sago ɗo so tawi aɗa hutoro ɗum ene sarɗa husnu niyati moƴƴinde anniyama piɓa wal itigadi wal jazmu bil ijabati tellita koko jabete nden cellata ko amma aɗa waɗi sinin sata ala ko nafa sa waɗi sinin sana ala ko nafa tampinoma a piɓat piɓa koko gas koko jaabete tan sa hutiri feɗa nafa ceerno boyinaji o rahmatullahi alayhi o wi qur'ana koko tikki
o qur'ana tikki aaji de tikki mbi yimbe be kutorta ko dum jafrota ko kala mo jiida ala qur'ana ko gandude hen dum ne yimbe be ne gonde daayre en gonde muddidde en gonde haangede yew joni sa sellan joni tan ada wiya dan ta bani winde nam ayere ala momo keso be ngari den an ka ne des nyi safra yimbe wana ay ga daaydo yimbe safra idu wana safa ar docteur ndo wana safara ay o so dana wana kefer isa wi buran wana safar ga ñewi Allah wi ko safara be wana joni Allah jeddirta kono sa sellan dum ma yaaya docteur sa yahanto safara sabu yaa docteur sa ene da ñawat yaa be tek ma do pour laaji be ñawnuma yaa be tek ma pour be ñawnuma ndaña kon ya ok ya so ya ci le bol cengda pour laaji ban na tay ma ya yow tan ñewi tan ayan docteur ñaw asel ni manadi si umurno ko jobo ya ci le bol te ada rodi gudan an ka day min da jara be docteur ko Allah docteur ko Allah ci cerno wana Allah docteur Allah wana warata ana ko Allah jabo Allah wi ma ya safri docteur mudum ngay gasi on kay gasi tay docteur ko Allah tay gudan ko Allah mo haade gudan fofa kono adu si yo pass tawal gattul ñal ya ci le mbol wi nana faati tan yaro o mo fay ges ولا يزيد الظالمين قرآن بيدتا هفرب إلا خسارا سوانا پرت وإذا أنعمنا على الإنسان سمني مني كافر أعرض أولورنا قامان تدمين ونها أوات بجانبية بنجج مكو أونيا ومنياج وإذا مسه الشر ستبي ورد به مباسل إچاد لكان أولاتو يؤوسا كو بيبتي دو يرمين الله ولوي كل من المنفف قوتفو يعمل إن قال على شاكي الله والمم ربكم جوما أعلم بري أندود بمن هو أن أهدا برد فيود سبيل الله يسألونك كم بيهود ينقب إذا نام ما أن لا دل أن الروح كويته روح وفتانو كنت وورد وأدات نت وورد كو سبب نام بما هرووني النت كل نووني النت هذا نام دما هو نسبابه كم مكنا بين نلا صلى الله عليه وسلم نلا تو مكة أنا حالا ena haalana be allawi kambe makka nabe mbi joni yahudiyan ko be madina be ndaji fof ebe gandi ala ko majji joni nelento mabbe namde alhaali odo gondo gal tampini en Allah goto tampini en be nedi so yahudiyan ko be wonbe madina be mbi son jehi namde de mo gettati so haalni on gettade o wana annabi wana gonga so ronki haalde ne goto wana annabi so haali dido heddi goto ko annabi namde dem sagata hol neddo jaado aduna o fof anzil qarnayn namde demo dum namde demo fityatun amanu bi rabbihim ashabul kafir namde demo ruhu e der bandu horreti so haali gettede ho feni so haala hay godo feni so haali di o fi gor ko annabi be ngari be namdi nelado Allah Allah jippini mi wimo yasalunaka anir ruh ebe nanu ma ruhu holto wurata e neddo wiibe ar ruhu min amri rabbi ruhu gandal Allah mimi anda hen ayta fittan to wone neddo Allah andi mimi anda dum be jinno ebe gandi dum ala gandu sona Allah be jidi don ko libde mo do kay kisi wa ma utitu min al ilmi on dokkaka e gandal illa qalilan so wana seeda tawde ko gandal Allah to bangi gandal Allah kam e gandal mon gal ko cettikina wana Allah rokkani on e gandal to bangi gandal Allah wana seeda neddo jogi ko cetta e der cetta mo dokkodon o kadi ko cetta jogida hen an e der cetta mo Allah rokki tagore nde o an kadi cetta ma o ko cetta dañja hen cetta ma on mbi ay dir cetta mo fela أدرجت ريدا ولا إن سئنا اللوي والله سمن بلا نوم لنذهبن من نو بالذين دين هون أوهينا إليك من بهي أمة دما فيو دما قرآن أوس من بلام من ممت دوم بتش من جت دوم كاملة من نوا دارنا نون دارو تاكو سوانا قرآن إيوه حالا
bimi darga darota ko so wana qur'ana iwa hota min haythu nazala lahu ko qur'ana irunodo arno ko qur'ana wonno ko sara arsi en dulla fa yaqulu lahu malaka qur'ana o wone halde qur'ana o wona halde tanani heddi ha darga dara ballade so dari darga ari non qur'ana non wona wullude les al arsi Allah Allah wi qur'ana ko woni qur'ana wi utla fala yu'malu bi bodo dursite jammaña lam kono ko mi wutartake wala yurfa'ul qur'anu hatta tamuta hamlatul amiluna qur'ana non nawetake so wana rodinobe qur'ana gollirnobe qur'ana be maaya so ben may qur'ana ya wala yabqa illa luka bunu luka in jasdo bi jasdo ben tan keddoto ha darga wa amma so tawi darga dari darati qur'ana yahat kala du hutortinodo qur'ana yahat ala keddo jasdo bi jasdo fa inda zalika yurfa'u min al-masahib on sa qur'ana kadi so rolino be mayi kamilaji di qur'ana gondo hen o momte hala becce ko wonno e berde yimbe qur'ana itte hala ba hankan yimbe gona yimde daba ummo funnange ridde yimbe darga daro bana wa maaro suppama wayra nyaade summa la tajidu laka adanyantama bihi wanandi dum alena e amen wakilan boyleted illa so wanano min keddi qur'ana o rahmatan ko yurmede min rabbika ummade joome inna fadlahu ay bural Allah kana latima alayka e ma annelado Allah bural ngal kabiran e ngal mawni Allah wi qul wibe la iniji tama'atil insu hayso yimbe be pop ndendi wol jinneji pop ndendi ala an yetunde be gaddata bi misli القرآن يرؤو دو قرآن أدن أو فوس رندي ملائكاجي ندندي جنيجي ندندي فور بدا قرآن اللي لا يأتون ببابا أدد بمثله يرؤو قرآن بابا ولو كان بعضهم حيث يوغا مبه لبعض ونند يوغا ظهيرا بلندري حيث يوغا مبه يوغا بلندري بن بابا ود قل كوني سبب آية او هفر من لو نشاء لقلنا مثل هذا بميس من بلنا ما من كالنا كو كالتاكو علي يمبس يمبل ولقد صرفنا والله من تنينني للناس وننديم في هذا القرآن أو قرآن من كل مثل كلا تندل يوتندل أنني فأبا سليمة أكثر الناس كهيوي يمبي سليمة إلا كفورا سوانا يدد الله وقالوا بمبي نلاد الله صلى الله عليه وسلم بمبي بنغاري نلاد الله be ndendi saha mutal nange do suudu kaaba do be noddoy nelaado Allah nelaado are mabbe kambe heferebe nelaado yettibe bi Muhammad tabi gaddirda ndeedo yewtere qur'ana mo kalata o jidda ko jawdi ngoppa qur'ana o min dendinan ma jawdi ha bura min hewde jawdi walla so tabi kaldata o qur'ana jidda ko teddinede min lammin ma e dow amen gona jonguro walla tawi jidda ko laamu min lammin ma e dow amen tawi jidda ko honade min konin ma e dow amen so tawi kadi ko seydane gonduda min ƴeewoya kadi masalan anani min dendine jawdi min cafruma kadi ha cella eɓe mbiyanno ko seydane wondi kanko nana sallallahu alaihi wasallam o wiɓe hay hunde o wonda min de walakinna allaha ba'athani ilaykum rasulan allah neli kam yomi are moɗon komi nelaɗo goɗɗum ala wa anzala ala kitabi alayya kitaban ko jippini am deftere wa amarani an akuna bashiran wa nadhiran wa yamiri kam yomi won on beltinowo mi wona noon jeertinowo fa ballagtukum risalata rabbi mi yettini on nelal joom wa nasahtu lakum mi laaɓani on reedu fa in taqbalu minni fa huwa haddukum min ad-dunya wal akhirah so on jaɓi ko kalanmi on ko wona gueɗal mon aduna e l'akhira wa in tarudduhu alayya so tawi mathalan on duttiti ɗum fewde am asbiru mi muña li amrillahi azza wa jalla hatta yahkuma allahu bayni wa baynakum ha Allah ñaawa hakkude men moɗon فقالوا يا محمد إن كنت صادقا فيما تقول فصلنا ربك فتوي كو غونغا كالتا كو الله نلما نياغو من جومي الذي بعثك الله نلدم او فليسير ان هذا الجبل دو كاجه gonde saraji wura amen yede giwdo hade laaba puccita do ile meje aywa masalan haato Allah haali Allah be bi Allah
min ala Allah sallallahu alaihi wasallam lan nu'mina laka min jogorani gonɗindema hatta tufajjira lana ha uccitana min al-ardi leydi yambu an cewle aw takuna laka jannatun walla latano ma masalan gese min nakhilina tamarojo wa inabina rezeji fatufajjira al-anhara uccita calli khilala hakkunde gese e tafjirane uccirgol aw tusida samaa walla pukka asama o koltoɗa hen kama zaamta hono no ngajoriɗa aleyna e dow amen kisfan taƴetinde koltoɗa asamano taƴetinde mbutta ɗum e amen tan yana amen min maaya aw ta'tiya billahi walla gaddana min ɗo Allah ara ɗo joni joni wal malaikati malaikaji ngara ɗo joni joni qabilan tawa emin kuccodiri Allah jooɗo min jooɗo malaikaji jooɗo mbiya to Allah wiya kañum nelma aw yakuna laka baytun walla jogoɗa suudu min zukbin kanŋe aw tarɗa walla ngabba fissama e asaman ƴetta seel tawa ɗo ngabba emin daara ɓe mbi wala nu'minu yuɗiyika min jogorani gonɗingol ngabbugol ma haysa ngabbi ha toon hatta tunazzila aleyna ha jippina e dow amen kitaban deftere naqra'uhu gaddanami gofo kayi totta ɗum ummade Allah min janga heɓe bolɓiniɗe Allah wi ɓol wiɓe subhana rabbi senade wodani joom onon kam hal kuntu illa basar rasulan beele min kay mi wonani so wona komi neɗɗanketa hal kuntu mi wonani illa basaran so wona komi ɓandiyanke rasulan nelaɓo no annabaɓe ɓennuɓe no mbayni noon tan mbaɓe mi wawa addan ɗon so wona Allah wiyamatɗo wama mana an nasa haɗani yimɓe ɓe noon an yuminude ɓe gonɗinta ide ja'ahumul huda tumade peewal are mabɓe illa an qalu so wona ɓe mbi aba asallahu Allah kay nelata basaran ko ɓandinke rasulan nelaɗo Allah siɗi rewede adda ko malayika ul wiɓe law kana fil ardi so wonino e leydi he malaika dun malaikaji yamsuna ene jaha muduma innina ene kuɓidi Allah wi lanazzalna alayhim min jippinano yimɓeɓe min as-samai asmanoji umarade asman malakan malaika rasulan nelaɗo kono ko yimɓe goni ɗo ko yimɓe goni ɗo ko yimɓe nelete mumen sinno ko malaikaji nelete wona deke neɗɗo e malaika mbawa haldude ul wiɓe kafa billahi yoni Allah shahidan seede bayni hakkude mo baynakum hakkude moɗon innahu Allah kana sera anani de khabiran ko kumpitiɗo basiran jiyaw bi ibadihi e jiyaɓe mum Allah serani ne humpiti jiyaɓe mum Allah serani ne yiye jiyaɓe mum wa man yahdillahu kalamo Allah fewni fa huwa almuhtadi ko on tan woni pewɗo wa man yudlil kalamo Allah majjini falan tajida lahum a jogorani dañan ɗumen awliya aɓe ene pewna ɗumen min duni ko wona Allah wa nahsuruhum min dendinaɓe yawmal qiyamati ñalawma dalga eɓe jaara ala wujuhihim e jeese mabɓe ñande yawmal qiyamati o wi wiyama jiya gorko ñande yawmal qiyamati ene ummi hoore mum ene giise leydi koyɗe ne kucciti dow ene yaara noon ɗum ma waɗoy jeya neɗɗo hoore junniti batel hoore ma wona leydi koyɗe ma koye noon gona yaarude noon aɗa yaaruna kom ko koyɗe yaarede kono to ko hoore yaarede ɗum noon moƴƴani walla ene moƴƴani ɗum woni noon machine ala wujuhi yan keɓe wumɓe wo buku man keɓe mumɗuɓe wo summan keɓe faaɗuɓe anani de ma'wahum tapporde maɓɓe jahannama ko jeygol ne wiyeni Allah wi kullama khabata kala de jeygol ngol ñifi Allah wi so jeygol ngol ñifi tan min mbiya malaikaji nunce Allah wi zidnahum min ɓeydeneɓe sa'iran koɓɓugol min mbiya junte dunce hoto ngol ñifde ngol ñifata zalika Allah wi ɗum ɗo de jaza'uhum woni jobdi maɓɓe bi annahum sabo kamɓe kafaruɓe jeddino bi ayatina e kawniɗe amen wa qalu kamɓe yedduɓe ummital ɓe mbi a ida kunna idaman beele so tawi min gonti ƴiye faten e dappude a inna beele minen lamabu usono mamin ummitine min batte halqan tago jadidan heso Allah wi awalan yaraw beele ɓe ganda annallaha Allah kay khalaqa samawati wal ard Allah tagi asaban tagi leydi o baɗɗo noon o kay qadirun ene hattani ala an yakhluqade tagare mislahum yuru mabɓe kamɓe neɗɗo e asaman ko ɓuuri mawnude tagɗo asaman kay ɗon kata taktude neɗɗo ɓe ko ɗayɓe de wa ja'ala lahum Allah wi waɗani yimɓe ɓe noon ajalan lajal nde mayata ede ummitto lajal ngal laarayɓe fihi sikke ala e mum fa aba zalimuna salima hefereɓe ɓe illa kafuran so wona yeddude tan ul wiɓe law antum tamlikuna sanno onon jeyno min khaza'ina magasinaji rahmati rabbi yurmede joomam sanno tan ko neɗɗo joguino ilam sanno tan ko neɗɗo joguino toɓo sanno tan ko neɗɗo joguino arzigi Allah wi idan on sahala amsaktum mo on jogi tono sabu ɗawre mo
khasiyatal infaqi sabu hulde nafugol o wi so tawi ko neddo jogino ilam so neddo jogino tobo so neddo jogino arzigi wi hay goto hebata yewta wana be bi kambe ligi bara tinu en kebe ilam de fere men bon be penat dam do ndiyam bara ne mofto won tari bangel mofto dam ndiyam de ciakko jogotata ha sanno dum darni yolo sanno dum Dakar ne yolo sonko bara so nafanno be penat ore neddo gongdin dum baras ala a wonta nan après baras hala khara nan tan ko après baras wonta wadde après baras wada hay aduna ni baras kamaro ko manantali wol iso idam ummima so tobo ummima ngulum tellima do e pamuji liidube fayi walo ore baras won do ciakka jogi penobe Allah boni be penata julbe de kuyi julbe kuyi law antum tamlikuna allawi sannako onon jogino khaza'ina magasinaji rahmati rabbi yurmede jomam izan so on jogino mala amsaktum mo on jogittono khasiyatal infaqi sabu hulde nafbude hada man waste wa kana al insanu sabulati man neddanke katuran ko dawo wala gad atena wallahi min dokki Musa o do gorko tis'a ayatin jeenay ayaje bayyinatin pen ayaje pen hono jungo e sawru e ndiyam e babbatti e tendi e paabi e jidam e meltitede jawdele duubi e kokke masala ustade besnoje fasa al an Muhammadu namdo bani Israila en izja'ahum tumani Musa aremat faqala lahu fir'auna wimo inni min la azunnuka bod sikkumani an ya Musa an Musa bod sikki mashuran ka bildado bod sikki an ka kangado qala o wi laqad alimta wallahi an fir'auna ada andi ma anzala haula jippinani dedo ayaji illa rabbus samawati wal ardi so wana jeedo asaman jeeledi basaira dum non ko teskuya kono non ka saacay ko inni min la azunnuka bod sikkuma ya fir'auna an fir'auna masburan ka kalka bod sikki an ka pirlisado gala mojjere allawi fa arada fir'aunu muy an yastafizzahum de dillin tabe kanko Musa e yimbe makko o yaltinabe min al ardi ummade misra allawi do yidi dum fa aqraqnahu min julima kanko fir'aun wa man ma'ahu ebe wonduno jami'an kambe pop wa qulna min ba'dihi caggalde be may min bieni li bani israila uskunul arda min bibe kode e leydi he fa idha jaa wa'dul akhirati so tawi fodore l'akhira hono daranga so tawi aroyi jiina bikum min gaddu onon fop latifan odon dendi onon e mabbe fop maybe adande e maybe wattunde e jogorbe mayde fop ma dendu ko bil haqqi Allah wi ko gon anzalnahu min jippini odo qur'an ko bil haqqi ko gonga mofti e makko nazala dum woni ko jippori mofte makko ko gonga fama arsalnaka an Muhammadu min nelani ma illa mubashiran so wana ka beltino wa kala gonginde Allah e nadde aljanna wa naziran ka jertino wa kala jeddudo Allah e nadde jengol o qur'anan odo qur'ana non Allah wi faragnahu min cerndimu e cerdugol duubi no ga se tati ko hen o jippi Allah wi min bedri non ko li taqra'uhu bela ala janga qur'ana o ala nasi be ala muksin no newori bele yimbe be en deena dum wa nazzalnahu min jippini qur'ana tanzilan jippongol fodde maslahaji yimbe be ko non min jippinir qur'ana ulwi heferebe makka aminu so on jidi ngongdine bihi qur'ana awla tu'minu so hodo ngongdine so jidi ngongno so jidi bason ngongdine innal ladina utul ilma min qablihi be rokkanobe gandal ko adi jippade qur'ana hono masalan julbe yahudiyan kobe idha yutla alayhim so tawi qur'ana o dursita may mabbe yakhiruna lil azqani be pukko wonande kobe sujjada be cujjani Allah wa yaquluna be biya subhana rabbina sanade wodani jomi amen in ko woni fi kana latinom wa'du rabbina fodore jomi amen e jippade qur'an fodore jomi amen en lelede nelade Allah dum la maf'ulan ko gollete wa yakhiruna lil azqani be pukkono wonande kobe yabkuna e be goya wa yaziduhum qur'ana qeyda be khushu'an yankinade wonande Allah wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu nelade ne hewno wiide ya Allah ya rahman mo heewi wiide non kambe hefere mbi o hawni ana de wi min Allah ko gotal hande biya ya Allah hande biya ya rahman e dum wadani o deke kanko o marewa Allah gon Allah wi wibe udu ullaha son jidi mbiyon e Allah noddiremo non a widu ur rahman son jidi biya ya rahman fo ne sella ayyamma tad'u kala do noddirdon e de do inde falahu o mo wiye non sabu falahu asmaul husna o mo jogi inde de ganduda ko ngardude inde capande
jeenay e jeenay Allah ene wiya non wiya Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al malikul quddus salamul mu'minul muhayminul azizul jabbarul mutakabbir al khaliqul bari'ul musawwirul ghaffarul qahharul wahhabur razzaqul fattahul alim al qabidul basidul khafidul rafi'ul mu'izzul mudhillus sami'ul basir al hakamul adlul latiful khabirul halimul azimul ghafurul shakurul aliyyul kabir al hafizul muqitul hasibul jalilul karimul raqib al mujibul wasi'ul hakimul wadudul majid al ba'isus sahidul haqqul wakilul qawiyul matin al waliyul hamidul muhsil mu'id محسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواحد الواجد الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرصيد الصبور ني الله بيته الله ني بيته woni inde Allah no heewi inde de maro Allah ni wiini on yiido fo biye so yiido biye non fof Allah wiide non o wi dendo inde de fo capande jeenay de o wi nata aljanna non ne la Allah naam ko saburu ko munjo o wi kadi ko warisu ko dontowo tagore de fof addo fof maaya ha dokon got inna nahnu narihul arda wa man alayha la wala tajhar bi salatika anela Allah sada janga hoto feññin saɗa janga hoto jangudani dow so ronki ɗum seɓe nani te kuɗa keɓe huuɗaɓe mimmi keɓe huuɗaɓe seɓe nani aɗa janga qur'ana eɓe mbawi hasidade ɓe kuuɗa qur'ana o hoto waɗ ɗum o wi man qara Allahu ladifun bi ibadi yazuk ma yasawal qawi aziz kala nyalawma saɗa waɗ ɗum laabi jeenayi o wi ma Allah newnane kala alhaali ma bangi arjige ma fofuma Allahu ladifun bi ibadi yazuk ma yasawal qawi o wi kadi waaji goto o wi jaabe Allah goto jaabe Allah wi man arada an yara shay'an fi manamihi falyaqra qawluhu ta'ala ala ya'lamu man khalaq wal latiful khabir laabi jeeray so tawi wonko jidda hoydude wonko jidda yido ar jogi haaju adi dannade en walla adi resde en walla adi wade commerce walla wonko jidda tan wadde janga aayeje de do jeeray safaye lelade ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al latiful khabir laabi jeeray lelado hada ma finde mal ko jida sene moƴƴi taw wonde salli sene moƴƴi ma andu so moƴƴani ma andu ma ko holluma tan omo holluma dalil tan wonde ɗum ɗo ne moƴƴi ma yi ɗum so tawi moƴƴani kam o hol dalil mum ala ya'lam man khalaq walladi fa laabi jeenayi nani famide en gandi o wi kadi so tawi kadi jidda kadi ko suudde hoorema ko wayno duwañeɓe aɗa jogui ɗo marta ndi yiiɗa ɓe jiima sa fanima hadma yettade ɓe noon oto ɗaccu noon ha mbimi so tawi aɗa yiiɗi suuɗa ɗum oto ɗaccu noon ha jena e mabɓe ɗon kam mbiya noon ɗum kam hawrani hen la tudrikul absar wa yudrikul absar wal latiful khabiru laabi jeenayyi janggattu ha yeeso ma jaaha ma wi so ɓenna haydara mbiya tan adi sa ko mbiya belle mi kono noon ɗacca ha jettoɗaɓe ha mbima hooli o tan mbiya aɗa ɓeɗa noon et puis ma mayde guerɗima gila yettakiɓe sa fanima tan mbaɗa woni wala tajahar hoɗo feñin bi salati onon jiiɗi ayde on jiiɗi wala tajahar hoɗo feñin bi salati ko qiraɗo jangguinma sa jangui dande o hefere ɓe kuuɗa qur'ana walla ɓe kuuɗa jippinde qur'ana kono kadi wala to khafit biha hoɗo suuɗo qur'ana o kadi ha sahabama mbas naftorade ala haaldade wabtaki ɗaɓɓu bayna zalika hakkude feññinde e suudde sabilal lawol tawa a wullata dande o a suutta kan less foqol wi alhamdulillah dendagal jettoɗe godani Allah alladina on lam yattakhidh waladan mo jogitaki ɓiɗɗo walam yakul lahu sharikun mo ganduɗa alana ɗum dendidiɗo fil mulki laamu walam yakul lahu waliyun mo ganduɗa ala ballo min azulli sabu ronkude wadde ala Allah wayan noon wa kabbirhu Allah wi mawnin mo o wi wa kabbirhu mawnin Allah takbirana mawnin gol mawnin Allah Allah jogitaki hay goto yo wallu ɗum pour ronkude ala ko sabu koyera